subaka ko yewtere nde rédaction Pindi radio waɗanto on e kala subaka. Olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta gilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe eko wonade fof ma kaale e nder yewtere Olel Pindi subaka. Olel Pindi subaka ko yewtere nde rédaction Pindi yuɓɓinanta on e kala subaka altini ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma Olel ar humpitma. Olel Pindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e Anne Maris. Olel jaabi nangodiri funnangue hirnangue kam e rewo e worgo wulango humpito nangodiri auditeur uji Pindi nani humpito ɓe paami. jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Pindi radio kala e jokkorde mum. On calminama yinde on manama e jettoɗe sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗi baɗowo ko wela eɗo wela e nde wela eno welira gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. Aadi amene mon e kala subaka altini ha aljuma so waktu heedi ko hemnude on nde yewtere wiitende Olel Pindi subaka. Olel Pindi subaka to karallagal e oɗo subakal kamisa wonani en toon ko Gandoli Fadiga micro ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne wondude e Elage Abbas Sarr. En jetti Dawdo Diouf gummiɗo ko ɓoyani ɗin kabaruji nder leydi caggal leydi kam e coftal balli en jarnimo no hannirta ni kabaruji men aadi men to banggue radio so Allahu lamɗo jaaɓi ko waktuji 13 mawon jaadu hen e debbo mo jaare jammuli Halimata Dia ko wona ɗum joni joni o en dokkat konngol omo ganduɗa kam woni Elhaj Abbas Sarr wawa salmodirde bandiraɓe gam tigui puɗɗoɗen golle yewtere meɗen ko adi keɗen gara e doggol woni lelgo yewtere men e oɗo subaka alkamisa jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati. Elhaj Abbas assalamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amadou Moussa Anne caggal ndu jettuɗen Allah en juule Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal hettiyankoɓe men to ɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adamo kala en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartagui Amadou Moussa kala ko mbawɗen yewtude e ñalawma moƴƴo malade o wawa nanede famille. Allahumma amin min mbi amin Elhaj golle ma jooɗi peewi ɗin calminali pattam lami hono no kala saaha eɗen kewi bismade koɗo hande eɗen jogui koɗo tedduɗo machallah ko suka to banggue duuɓi kono noon machallah ko darde makko nde ko darde fattam lamiri to banggue golle ɗe woni gollanade oɗo saaha to banggue jayndiyankagu o ummi ko toon to Madina Gounass inde makko ko Ɗaha Moussa Ba kanko tigui wonata koɗo men e oɗo ñalawma hande alkamisa. Ɗaha assalamu aleykum. wa aleykum salam Amadou Moussa Anne jaam Allah e moon bandiraɓe heeɗiyankoɓe Pindi radio kam e rewindiɓe Pindi TV yettudema an Amadou Moussa Anne ɗo nde ɗo yewtere wiyetende Olel Pindi kono kadi Abbas Sarr kam e haralleɓe foof en jettiɓe min dañi weltare no fewi e nde min mbawi jeeyede nde ɗo yewtere hande. weltare nde ko rendade Ɗaha min namdoma mbar ko jaam gaccuɗa toon to wuuro teddu ngo Madina Gounass lawol ngol hakkude toon e Gaye mbar caɗele tampi kewani no fewi jaam machallah tampaka alhamdulillah rabbil alamin min gimmimi toon e jaam min mbawi kadi yettade ɗo taw hay saɗene wotere wodani alhamdulillah. ɗum noon ma en pammin bandiraɓe holko ji sababu garal ɗo Ɗaha Moussa Ba e nder yewtere men so Allahu lamɗo jaaɓi joni jettuɗen ko radio ji ɗi ganduɗa ene cenge men e oɗo saaha ine hen Dik Espoir FM la 93.7 gon radio tawate ko toon to Tambacounda Demet FM la 92.2 gonne toon to diwan mo Demet Hunare FM la 104.9 toon to Hammadi Hunare Danema FM la 90.4 toon to Matam wondude e Fouta FM la 90.7 normalement foti wonde 90.7 toon to Pété en jettiɓe kamɓe kala sengodirɓe men e oɗo subaka hannde kono noon kadi jarnirten ɓen wonɓe toon to hello
YouTube télévision Pindi TV ina ndara en ina kedo e odo subaka hande jetti ben calminibi en kalfini hande Abba Sarr to bangi din batakuji di ganduda mo wawa tigi jillidi dum bandirabe mbaawo weltorade dum kono kadi nanen ko be kaali ko yuti ende yewtere witende olel Pindi subaka joni joni ganduli to bangi karallagal ton to régie woni ton ko ben be ganda ko haralle men télévision caméraji e coordination fof men ngaro hen so Allah jabi joni joni en ber yo jellid kanko gando ngaren e lelgo woni programme yewtere men e odo subakal kamis olel Pindi subaka law ciara e kumpa lelgo yewtere men e odo alkamis jiiɗiɗi lewru décembre hitan ujunnaaje ɗiɗi e nogas e tati gadortoɗen ko météo du jour kabruji weyngo caggal mum ma en paw hen éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma alkamis jiiɗiɗi revue des titres heta hen caggal woni ko sifa e kelle gadani jayde leydi Sénégal e on tuma ma en gaare actualité on paami waylo waylo gonɗo ɗon o nde tawno kala ne joguiɗen koɗo wonko wayloto e ko yewti e yewtere nde caggal muɗum ma en gar e koɗo meɗen ko Ɗaha Moussa Ba tawi kalder hen makko ko yewti ko e programme tijjaɗo o toon to Djoum tawi ko nden fedde witende walla guumo son jiiɗi convergence internationale des journalistes pularophone fedde windere yankore tawi noon ko wambuɓe ɓen jandiyankoɓe haaloɓe ɗemgal pulare windere nde kala nden fedde kañum yuɓɓinta balɗe ɗiɗi heblo jandiyankoɓe haralleɓe toon to Djoum tawi joopa hen ko ɓen heedirɓe to banggue rewo leydi Sénégal ko kanko tigui CJP neli ɗo lomtade Amadou Boro Ba hoorejo nden ɗon fedde CJP ma en kalde makko kuccam kono kadi e golle nden ɗon fedde e gon hebluni jogorgo ngo waɗede toon to Djoum caggal muɗum pawten hen ko chronique du jour hono kala saaha eɗen gaare chronique men tawi chronique o kadi nayori koye ɓen jayndiyankoɓe ko ɗon ndeweten gudditen ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde e 78 158 81 05 walla toon teskaye Pindi espace FM joni joni paaden koye rogere arwaniri nden woni météo du jour météo du jour caggal nde 8 heures fayi hojomaji capantati e jeeɗiɗi eɓe koliti wonde ne wayno ɓuɓol ngol ma teske ene yurno no hannirta ni surtout to banggue ɗen ɗin diwnuji ɗi ganduɗa ene jiimi e maayo hango ngo toon ko 19 ha 21 to banggue ɓuɓol wonande noon diwnuji ɗi to banggue ñallal ko 36 nangui e 37 firti ko nguleki nana usto kono kay ɓuɓol ngol nana yurno no hannirta ni puɗɗortoɗen ko ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar finɗo ko 24 ñaldete ko 28 toon to Thiès Tivaouane ɓe piniri ko 19 maɓe ñaldu 34 Mbour fintoon ko 21 ɓe kibori ñaldude ko 36 Saint-Louis du Sénégal Bango ha toon to Dagana toon ko 20 ɓe piniri ɓe ñaldata ko 32 Podor ko falde nder on diwan mbo Saint-Louis ɓe koliti wonde fini toon ko 20 degré ɓe ñaldata ko 37 ko wona ɗum toon to Louga ɓe piniri ko 19 ɓe kibori ñaldude ko 37 Linguére fintoon ko 20 degré maɓe ñaldu 37 Diourbel ɓen piniri ko 21 ɓe kibori ñaldude ko 36 Kaffrine ɓen ko 19 piniri maɓe ñaldu 37 Fatick fintoon ko 22 ɓe ñaldata ko 37 Kaolack fintoon ko 21 ɓe ñaldata ko 36 Tambacounda e Koumpentoum ɓen piniri ko 21 degré ɓe kibori ñaldude ko 36 Goudiri Bakel ko palde nder on diwan Sénégal oriental ɓen piniri ko 22 degré ɓe kibori ñaldude ko 37 Matam fintoon ko 21 e subaka ɓe kibori ñaldude ko 37 Kédougou ɓen piniri ko 21 degré ɓe kibori ñaldude ko 37 Kolda nde ɓe noddirta Saare Sukaɓe fintoon ko 20 fintoon ko 19 ɓe ñaldata ko 37 Ziguinchor e Bignona fintoon ko 20 ɓe ñaldata ko 36 Cap Skirring ko falde nder on diwan worgo leydi Sénégal fintoon ko 21 ɓe ñaldata ko 33 degré Sédhiou fintoon ko 19 degré ɓe kibori ñaldude ko 36 degré ko ɗum wonno ko agence nationale de l' aviation civile et de la météorologie du Sénégal cal tammigal gueɗe leydi ndi hemnuno en joni joni paaɗen koye rogere ɗimmere rogere ɗimmere ko éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma jeeɗiɗi décembre puɗɗortoɗen ko ñande jeeɗiɗi lewru décembre tan ujunere temedde jeenayyi
e sappo e jeetati on ɗon tuma hawri kene darna walla ene ñiiɓa on ɗon commune mix toon to Diourbel tawi ko décret ciifanoɗo hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi e goho tawi ni ɗum ɗon nene wawa tigui sembitinde on nokku mo ganduɗa ene tawta ɗin commune aji mix tawi ko nayyi ɗi Sénégal joguinoy on ɗon tuma ko wiyete 4 communes de plein d'exercice tawi wonno ko Saint-Louis, Gorée, Rufisque et Dakar ne wayno noon on ɗon commune tawtuɗum métropole ɗinon commune aji mix ina wayno ni tawi ɗo waɗa ɗumen ko administrateur woni maire kono kadi on ɗon commission municipale e ɗen terɗe ganduɗa ɗe ko cuɓaɗe tawi suɓoto ɗum ko gouverneur du Sénégal ɗum ɗon noon laatinomo hay tan ɗumnere temedde jeenayyi e capantati e jeenayyi woni 1939 tawi koye on tumani ina wayno hankkide ni ɗin commune aji mix mbaɗa créé 1900 badnode créé 1904 woni Thiès, Tivaouane e Louga tawti ɗin commune aji joyyi ɗi leydi men Sénégal joguinoy on ɗon tuma ñande jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capantati e jeegom 1936 o biteɗo Jean Mermoz pilote mbo aéropostal ne wayno tigui mbiyen yani walla laana mum yooli e nder maayo tawi koye nder on ɗon hydravion wiyete tawi ko Croix du Sud on ɗon noon yinno ko arde ga e wuuro lamorgo ngo Dakar tawi o ummori ko toon to wuuro ni wiye Natal e nder Brésil ummino ni koto banggue Saint-Louis caggal nde wonno on ɗon tour du Sénégal hono kadi e nder gonɗon maayo nogas e jeetati mai 1934 woni duuɓi ɗiɗi caggal muɗum o waɗino noon on ɗon ngun jillu arwanigu wondemo pilote on ɗon courrier postal toon to Brésil tawi koye on avion biteɗo trimoteur arc-en-ciel ɓe mbi timtimol ñande jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeenayyi 1969 e on tuma hawri koye on ɗon ñalawma ɗimmo walla mbiyen on bombardement ɗimmo toon to village Casamance biteɗo Samine walla Samin tawi noon ko artillerie portugaise wonɓe toon to Guinée Bissau kañumen tigui mbanno on ɗon bombardement tawi gadano o wonno ko 25 novembre e nder nden hitande 1969 ne wayno noon Sénégal hoore muɗum erinoma ni sababu on bombardement saabi Sénégal noddi ko wiyete réunion d'urgence woni batu keñorangu toon to conseil de sécurité des nations unies ñande jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e tati 1973 e on tuma hawri kene darna walla ina jibina o école polytechnique de Thiès woni OPT tawi ni on ɗon jeeya koye ballal coopération sénégalo canadienne jokkodiral hakkude leydi Sénégal e dowla Canada ene wayno ni on ɗon ɓen mbanno parene ɗin ɗon cours uji tawi ko école polytechnique mo Montréal waɗani koye ko wiye mbiyata kono placé sous la tutelle mo on jagorɗo forces armées ha hitande temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho 1991 on école noon ne wayno tan fuɗɗino formation ngaji muɗum ingénieur e on ɗon conception génie civil e génie électromécanique ɗum noddi banggue konu ha e ko nandi hen ñande jeeɗiɗi lewru décembre 1900 walla l'an 2016 hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom toon to Luanda équipe nationale rewɓe to banggue handball mbo Sénégal waɗi qualifié e on ɗon CAN 2016 tawi ko confédération africaine de handball kañum tigui ha joni nanguirnoɓe ɗon rewɓe tan Sénégal naaɓi wayno Dougou Camara ene wawa wadde participé on ɗon compétition sababu noon ko waɗino disputé on ɗon championnat du monde junior tawi ko rewɓe 2014 tawi ni ko ɗo toon to Croatie yano tawi o fettanno ko leydi France caggal muɗum noon nde o ari ga leydi Sénégal on ɗon debbajo Yetta Camara haɗa tigui wadde participé e on ɗon CAN 2016 guddirten ko ñande jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaje ɗi e sappo e jeeɗiɗi e l'an 2017 e on tuma hawri kay guddirgol on ɗon aéroport international Blaise Diagne mbo Dias gonɗo toon to diwan mbo Thiès tawi koye gardugol horejo leydi ndi Macky Sall ne wayno ɗen golle ni puɗɗono ko ñande tati lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e jeeɗiɗi manam duuɓi sappo caggal mum tawi ni ko on mbo lomti e jappere nde Abdoulaye Wade kam tigui fuɗɗino ɗen ɗon golli on ɗon aéroport noon guila nden fewde joni kañum tigui lomti on ya gara aéroport Léopold Sédar Senghor mbo Yoff gontude oɗo saaha hande aéroport militaire ko ɗo wuddi éphéméride du jour ko hakkillaji ponno jaggude oɗo ñalawma jeeɗiɗi lewru décembre mbaɗen no gowɗen wadde kala subaka ko souvenir Elhadj Abbas Sarr
hol souvenir mo joganda bandiraɓe oɗo éphéméride du jour ko noon aɗa Amadou Moussa Anne a weltanama no fewi ko jeeɗiɗi lewru bawte hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e tati on ɗon école mo ganduɗa hoorema ko polytechnique de Thiès waɗano créé tawni wonno koye yalti koye jencude hakkude ceylagal hakkude Sénégal e Canada ko ɓen aussi gonno mbaɗno parrainé kuuruɗi ɗin ɗon ha école o wawa jangde nde wawa yuɓɓude no hannirta ni wonno noon ke sous tutelle du ministère des forces des armées c'était en 1991 hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho jangguintono toon ko génie civil walla ni taw aussi kadi ko génie électromécanique voilà ko noon a betti souvenir mo hande noon a betti donc mi ƴewɗa ha kañumne so tawi won souvenir mo jogui no kewɗen wadde kala e sa so tawi en bismima neɗɗo so souvenir ari jomum ne wooda ko teski eɗen gandi gaga ardemo ɗo arande chez JP ko Diayndiyanke woni journaliste ma en garoy hen so Allahu lamɗo jaaɓi noon ɗaha kadi ko diwindiɗo éphéméride du jour ɗaha anne hol souvenir mo joguiɗa tigui a jarama no fewi Amadou Moussa Anne yetti machallah e éphéméride o surtout ma kadi e firango no labtirini ceer tabarakallah machallah jarama yettude kadi e El Hadj Abbas Sarr eno artiri hen ni min gam jaggami tan koto cakkitoriɗa ɗo jeeɗi lewru décembre hitande 2017 nde ngal ɗon bo wallade diwoje ngal AIBD nde uddita tawi ko hooreji leydi ndi uddita ɗum tawi kadi ne fuɗɗi no mbiɗa ni ko hitande ujunaji ɗe jeeɗiɗi woni 2007 e gardugol o mo ganduɗa ko mumbo lumti e jappere nde on président Abdoulaye Wade kanko ne ari uddi ɗum caggal duuɓi sappo ko hunde nde ganduɗa kadi ñalawma naato e tarik no fewi wona ko yejjiteɗen gandi batti mum nan ɗo heddi tabarakallah machallah e ɗum kam tabarakallah en joni ɗum no fewi kono kadi en joni éphéméride o no wiyete ni joljole nde ɗo ñalandi ko e duuɓi kitale jewtuɗe machallah no mbirten ɗum ni a jarama ɗaha golle ma jooɗi peewi ɓeydude hen tan ne gasa so Allah tawni en ni rawane ene wawi joɗɗen kalen e ko yewti ko e éphéméride du jour kalowo e oɗo ñalawma hande jeeɗiɗi lewru décembre ene jogui udditede aéroport walla mbiyen boowal laaɗe diwoje ngal Saint-Louis guinirangal Ousmane Masek Ndiaye ko hande on ɗon aéroport régional uddite aéroport Patam Lamidio yowa noon walla fawa koye oɗo ñalawma mo ganduɗa wiyete ko ñalawma mataw météorologie foti wonde walla ñalawma aviation civile normalement kala jeeɗiɗi lewru décembre en mumnen windere nde on ɗon ñalawma Sénégal noon ko ɗin ñalawmaji tan heewi uddidde aéroport uji mumen donc hande yonta ko on aéroport mo ganduɗa wiyete ko Ousmane Masek Ndiaye mbo Saint-Louis tawi ko ari wadde polarisé toon to zone nord ha tengte production ko wiyete pétrole kame gaz tijaɗo ne wayno mbiyen équipe aji ɗi foof ne toon tawe oɗo saaha banggue ministére o e ɓen ɓe ganduɗa kañumen tambi alhaali aviation civile no mbimi ni rawane so Allah tawni en ma en kal ɗum ɗo to banggue on éphéméride du jour on jarama e on ɗon souvenir joni joni o paɗen koye revue des titres ko sifa e kelle gadane jayde leydi Sénégal fayi hojomaji capanɗe nayyi e jeetati ɓoyata capannayyi e jeenayyi ko ɗon natanten ko robindo diayndeji leydi Sénégal to banggue radio to banggue télévision sikki ala gadortoɗen walla mbiyen ni ko adi keɗen kaala e hunde en dokkata Elhadj Abbas konngol nde tawno kanko hemnata hen jayde ɗi Elhadj Abbas aɗa tiime jayde sappo hol jayde puɗɗortoɗen e oɗo subaka ko noon Amadou Moussa hol haade min fuɗɗirade hay jayde wotere alay saago ganden holliɗi dawri ko noon jayɗe ɗe kala ne wayno Elhadj Abbas dawri koye fandal muɗo hay sinno tawi toɓɓe kewɗe garti hen to banggue rapport goto mo ganduɗa ina ɗiɗɗi leydi Sénégal to banggue ko wiyete ko hokkude foddeji yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko yiɗɓe ha joni wellitade kono kadi toɓɓe goɗɗe kewɗe cirtuɗe ne tawe e nder jayɗe men e oɗo subaka direct news holno dawri Adama Amadou Moussa ko noon nden jayde dawol coow noɓe noddirta ɗum nden ɗon ari ne wayno koye on ɗon phase 2 de plateforme industrielle international de Diamniadio gudditaɗo hecci tawi ardi ɗum ko mawlidi Macky Sall jaynenkoɓe mbi ko nogas tati ujunere gollal woni ko faada hen on plateforme mo Diamniadio noon ne wayno tan jeeya koye gueɗal Patam Lamiwal to banggue golle on programme mo ganduɗa to banggue
industrialisation ndoɓe noddirta ɗum leydi meɗen Sénégal tawi ni jeeya koyon axe 1 mbo plan Sénégal émergent ɗi konngude noon wi ɗum ko maw leydi ndi Macky Sall e saaha nde udditanno on ɗon nokku holitamonde ni on ɗon nokku ma kay saabo ɗeɗɗidde dendagal wuro lamorgo ngo Dakar to banggue golle jaaduɗe e jamanu ene wayno noon holitamonde oɗo saaha caggal guddirgol on ɗon phase 2 leydi men nana tigui waɗa tabal patam lamiwal fewde ko yewti ko e to banggue endes ko wiyete ha joni industrialisation so tawi en mbaɗi prononcé on ɗon mono hannirta ni kowona ɗum jayndiyankoɓe gaari e titode wonde nde ko toon to Saint Louis guddirgol on are pont international Ousmane Masek Ndiaye ɓe mbitande ko ɗum hello hesso jogori windede e kammuji leydi Sénégal e on ɗon titre no jaynenkoɓe mbi on ɗon pôle touristique toon to Saint Louis ene wayno tan ma waw hutorede no fewi e ngal ɗon bollade diwoje kono kadi to banggue production pétrole kame gaz tijjaɗo leydi meɗen ma waw tigui hutorade ko yewti on ɗon aéroport gonɗo toon to diwan mo Saint Louis jayndi le témoin nden ɗon e oɗo subaka hande ari koye exploitation ko fate banggue koɓe mbi masse salarial to banggue état manam hokkirde jobdele ɓen golloɓe to banggue laamu ngu jaynenkoɓe mbi ko ɓurti ene tiiɗi no fewi wonande ɓen fonctionnaire en ɓe kolliti fonctionnaire u leydi Sénégal e o saaha ene jaari e kala lewru nane o chiffre 4 milliards e kaali CFA ɗum ɗon woni ko yaltinte e kala lewru yoɓe ɓen ɗon golloɓe saabi noon jaynenkoɓe mbi ko ɗum ene heewi hayni ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko député ji jobdi mumen ene tawi hen kono kadi Mouhamadou Moustapha Ba jaynenkoɓe mbi ko arti hollirde wonde on masse salarial ene jeeyani e ko sembitini faggudu leydi Sénégal ɗin konngudi sifaji kala e hello joyi e nder nden jaynde le témoin jaynde enquête nden ari koye fannu goɗɗum ɗum ko ñamande laamu ngu jogani ɗen gollorɗe tawi ko caroje pétrole leydi men Sénégal kono kadi jaynenkoɓe mbi ko ɗum metti walla ni ko ɗum fitnaji ganduɗa ɗi hannde ene jogori tawede e nder ɓen golloɓe golle e pétrole kame gaz ɓe pammini en on société mo ganduɗa ko cerowo on ɗon pétrole oɗo saaha eedi ko yo laamu ngu yoɓɗum 4 milliards e koppeji CFA e on tuma noon jaynenkoɓe dokki konngol Ahmad Guissé mo ganduɗa kañum tigui eeri laamu ngu nde ɓurata wattude hakkille kono kadi hokka ɗin société ɗi ganduɗa ɗi ko golloje fanno gueɗal mumen ha timma sona ɗum tan ene wayno gueɗe ɗe ma jiiɓo no fewi e wiide makko ne wayno eɓe jeeya e eɓɓore plan Sénégal émergent eɓɓore Sénégal ɓamtotone nde jaynenkoɓe ene dokkimo konngol mo yañi hen e hello jeegom e nder nden jayde enquête jayde la tribune nden ɗon e oɗo subaka hannde ari koye o rapport 2023 ko wiyete civicus montor tawi ko liberté civique sanani ɗum noon ne wayno tan ko innamade o wellitade to banggue seppo kono kadi to banggue liberté d' expression woni haalde wellito konngude ko nandi hen jaynenkoɓe mbi ko Sénégal waɗama classé e leyɗele ɓurɗe ɗe yarude caggal to fanno jaynenkoɓe ne pammina on liberté de réunion association d' expression kono kadi ko yewti ha joni e yuɓɓinde seppo e ko nandi hen force de défense et de sécurité ɓe mbi ko wari manifestation ji mbiyen tawi ko opposition e wiide on ɗon rapport kollirɗo wonde tan ina wayno ngol ɗon cimtol moddini laamu leydi Sénégal saabi noon Sénégal ne jeeya e leyɗele ɓurɗe ɗe yarude caggal e oɗo saaha to banggue ngol ɗon cimtol ɗin konngude sifaji kala e hello joyi e nder nden jayde la turbine ko tawete hen goɗɗum ko alhaali Boy Djiné on ɗon gorkajo cuuɗɗo kaso no fewi caggal nde o accirtano ko ɓoyani jaynenkoɓe mbi ko wiyama teppa kadi o nanguira koko yutti ko e Guykali yande nokkuji banque hay ko nandi hen kono noon jayde l'info journal e o subaka ari koye o rapport civicus montor liberté civique en 2023 Sénégal ne wayno tan ɓe mbi ko yani joomu musgu no fewi no woni ko jaynenkoɓe mbi ɗo e Sénégal ne wayno oɗo rapport holliti wonde ko droit de l'homme oɗo saaha hannde ine ɗeɗɗa no fewi ko yewti e fannuji ɗi yiɗɓe seppude keɓata kono kadi woni droit ji ganduɗa ɗi jomumen ne kaɗa ɗum hani e pusgol landa Pastef no jaynenkoɓe mbiri foof de ngol ɗon on rapport holliti wonde ne wayno ɗen ɗon gueɗe ina memi leydi meɗen Sénégal no fewi saabi noon ɓe mbi kadi e kuppire on ɗon TikTok e nder leydi ndi hani e fannuji kewɗi foof ɓe mbi tan ko ngol ɗon cimtol joppima leydi men Sénégal saabi noon jaarugol caggal kulɓinigol noon ɓe mbiri e hello jeegom e nder nden jaydi info li quotidien nden jaydi e oɗo subaka o wi ko Ousmane Diagana cukko hoorejo mbo banque mondial ɗo e Afrique banggue hirnangue wondi muɗum garti e yonude darde nde eɓɓore witende BRT bis rapide transit ɓe garti limtude toɓɓe joyi ɗe ganduɗa ɗe ko toɓɓe
podde ɗe wattede hakkillaji kono kadi yonnede no fewi mbi ko qualité on ɗon service mo ganduɗa ma wallu ko tolni 320 ujunere tawi ko waɗoɓe yaha gara ɗum ko kala ñande e nder on BRT kono kadi gustugol ko wiyete pollution woni tan duppugol walla curki won faade e kammo umrade e auto ji kono kadi ngol gustugol ni ma foma lime ko tolni e goppi calɗiɗi million to banggue ton ko wiyete ZOS e ko ɗo e duuɓi capantati tijjaɗi goɗɗum ko jayndiyankoɓe mbi ene wayno tan ko temedere capanɗe jeeɗiɗi ujunere gollal ma waɗe créé ko tolni temedere capanɗe jeegom ujunere oto ina wayno tan ma ustono buuli wurlamorko ngo Dakar solution goɗɗo noon koɓe mbi ha joni ko fate banggue ustude ɓittugol transport woni on ɗon embouteillage ɓe mbaɗi ko natal on ɗon bus rapide transit e nder goto e garuji walla ari ɗo e wuro lamorko ngo Dakar Rewmi quotidien nden ɗon ari koye natal Doudou Wade on ɗon ko jarude to banggue ñawoje kono kadi koye politique o dillata ɓe gari ko yewti ko ha joni e tardugol wadde application manam tan hormade ngal kuulal ko yewte banggue dokkugol koppeje ɗin parti ji politique leydi Sénégal tawi ummorto koye état kanko Doudou Wade noon o joopi walla o tuumi ko ɓen opposition leydi Sénégal ɗum ko caggal nde haalullaji kewɗi jalte ɗeɗo balɗe ko yewitti e financement ji force occulte walla ni lobby international ko yewitti wone landaji politique en l'occurrence ex-Pastef kanko Doudou Wade noon o holiti wonde o tuumi lelgol on ɗon application de loi tan rewɗa ɗon ko opposition leydi ndi kono noon ndewnetenen ko Sud Quotidien nden ɗon wi ko financement des partis politiques ɓe mbi tan tarika ene wayno arti e Abdou Diouf wondude Abdoulaye Wade on ɗon Macky Sall ɓe ganduɗa mbaɗini parrainé on ɗon e statut quo janen koɓe mbiri ene wayno ko wasdeɓe hormade duuɓi 47 caggal ngal kuulal ko naati leydi Sénégal kono di ɓeɗo tato kala ala hen kormide ko yewti e ngal ɗon kuulal caggal nde ngal fawaɗo e leydi Sénégal woni tan hadde nden koppareji gummortoɗe caggal leydi tawi ko naade ɗo e leydi Sénégal ɗum ɗon noon janen koɓe mbi koɓe tato kala horeɓe leydi ala hen fof kormiɗo ngal ɗon kuulal ɗin konngudi sifaji kala e natti mabɓe hello tati nden jayde Sud Quotidien Le Quotidien nden ɗon e oɗo subaka ari koye guinnitogol gollorde men laabi hani e nokkuji pattam lami jaynenkoɓe mbi ko au nom d'histoire manam inde to banggue tarikh Macky Sall yidde muɗum tan ko ruttude teddungal ɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe gollaniɓe Sénégal hani ɗo e dunde Afrique ɗum ko caggal nde teska o innitirima gollorɗe kewɗe leydi ndi ɓen hooreɓe leyɗele kono kadi woɗɓe ganduɗa ɓe ko heeɓe gollanade leydi Sénégal ɗin ko guuɗi e sifaji kala e hello tati nden jayde Le Quotidien battidirɗen ko jayde Stade hono no kala ñande e oɗo subaka jaynenkoɓe gaari koye coftal balli eɓe mbi ko yontere balo teddungal leydi Sénégal voilà Pape Gueye e Balo Touré manam kadi en jiiti omo ganduɗa kan woni Pape Gueye wondude fode Balo Touré jaynenkoɓe mbi kanko Pape Gueye caggal nde o yowono ko tolni e lebbi nayyi tawi ko FIFA rewɗa ɗon kanko noon o zuuti hanki toon to Vélodrome o suuti konngudi noon e on ɗon ɓataki mo winde réseaux sociaux wonde on ɗon suspension ko musnoɗo wonno e makko kono kadi ko jurnoɗo tigui caggal ɗin lebbi nayyi hanki noon kanko ɓiɗɗo Sénégal najo ene wayno o joui hojomaji seeɗa hakkude mabɓe e leydi e club biteɗo Lyon ene wayno kadi janenkoɓe garti e programme baroɗo teddungal leydi Sénégal Habib Diallo ma bismo al intihad mo Karim Benzema kono kadi Idriss Gana Gueye kañum ne huccodirta hande o koye Newcastle ko ɗo alkamis hande janenkoɓe garti e toon to Europe e kalme ɓe mbi Olympique de Lyon Olympique de Marseille kañum tigui moñi Olympique de Lyon Manchester City ene wayno ittama on ɗon podium caggal defeɗe hanki toon to Newcastle goɗɗum ko tawete hen ko handball mondial senior dame ɓen rewɓe 2023 baroteɗgal leydi Sénégal ina wayno jogori hiwdirde koye ɓen ɓe Hongrie ɗum koko yiti on ɗon deuxiéme tour e Lazabas ko ɗum wonno ko jaaɗe leydi Sénégal dawruno e oɗo saaha en jarnata ɓen ɓe ganduɗa ko yeɓoɓe toon to télévision Pindi TV eɗen mbiyaɓe aadi e robino jaydeji ko janggo subaka aljuma toon to télévision inchallahu rabbi ɓe jettama ɓe jarama hélas aɗa foti jogade namde tigui rigui kono noon Allah jarama a jarama nogas e tati ujunere emploi mo gandanɗa hoorema e oɗo plateforme kese ene jogori jibinanede wonɗo ɓesgu Sénégal naaɓe holno jirɗa ɗam ɗon gartam e ko hunde wonde fayida machallah so tawi ɗum heeɓama andi probléme leydi ndi fof ko probléme golle sukaɓe emploi des jeunes eɗen gandi hande sa wi golle sukaɓe tan jopoɗa banggueji foof kadi leydi wawa ɓamtade gaga golle leydi wawa ɓamtade gaga sukaɓe ne jogoɗo tampi saabu sa yi hande yimɓe ne ɗaya e Lazabas
jomumen wonko manam ko foftere hewde waɗi ɗum nde heewi wiide so tawi neɗɗo ne tali foftade e ɗanade miijade janggo komi gummotoɗo law 5 heures 6 heures 4 heures jomum mbiɗa sikki ne jogui ko watta e réseaux sociaux ene jogui aussi ko watta e beddo donc noon so tawi golle ɗe vraiment ko wiite ko to banggue nden limore ne wawa heɓede mbiɗa sikki ma ustu caɗele mawɗe ɗe Sénégal jogui hande saabu hande probléme Sénégal foof ko probléme ɗo sukaɓe tampi hande sa rokki yeeru jeu uji hasard jeu en ligne to banggue football gueɗe mbaɗe noon ko wiite mbasen wadde nommé certaine gueɗe ɗe ganduɗa ɗe eɗen gandi sukaɓe hande ne kucci hen to banggue wadde miseji copreji mumen pour dañde kalis bewɗe waɗi ɗum tan ko wasa dañde tampi hande la so tawi aɗa jogui ko aɗa jogui goƴoma janggo subaka de komi dawowo mami felmodire ko wiyete ko ha joni yimɓe otoji ɗi walla ko otam jogui mboɗo miijo embouteillage walla mboɗo miijo janggo holko potmi liggade bureau walla holko potmi liggade atelier mbiɗa sikki jomum woni ko tali ko wona heddade ɗen e ɗin jeu uji walla ni e miijade yaltude leydi ndi ɓeɓe Nicaragua ɓeɓe Espagne walla toon to Italie waddi so tawi ɗeɗo golle vraiment ko wiyete ko ina wawa sukaɓe ne mbawi hen hebde ko wiyete ko gartam ɗum ma wallide no fewi vraiment to banggue jaɓɓal leydi ndi ngal bowol laaɗi diwoji jogol ngal udditede hande toon to Saint-Louis holɗam gartam cikkuɗa fuutankoɓe ne mbawi hen dañde bon gartam hono no aéroport uji ɗi foof ni saabu sa ƴeewi so wiyama aéroport tan miijete ko bowol laaɗi diwoji wiyete ko aéroport de Saint-Louis aéroport Ousmane Masseck Ndiaye donc kala koɗɗo toon normalement ene foti dañde ko wiyete ko gartam e on ɗon aéroport kadi hay sen jahani banggue gartam diwan walla jopade here eɗen gandi kam vraiment kala to aéroport woni tan leydi ndi ne foti hen naftorade saabu eɗen gandi aéroport on ɗon woni koye less aéroport ko wiyete ha joni aéroport SA walla on ɗon société mo ganduɗa walla nden gollorde nde ganduɗa nde ko Sénégal tan jeeyi ɗum hande o Sénégal ne jogui tabal e nder plan Sénégal émergent woni o nden e ɓoɗo Sénégal ɓamtiɗo ko Sénégal woni ko wiyete ko hub aérien to banggue jeune Afrique banggue hirnague woni Afrique de l'Ouest woni Sénégal wona ñiɓirde walla wero nokku mo ganduɗa o ko nokku ɗo laaɗi diwoji ɓurɗo wawde jippade ɗum noon so tawi wiyama noon wiyama tan Dakar wona ɗon tan ɗum sohla ɗum saabi noon laamu ngu natani ko wiyete ko hesɗitinde aéroport uji diwanuji ɗi joguinoɓe en natti wadde fonctionné hesɗitine en jii hen ko wayno Cap Skirring en jii hen ko wayno Ziguinchor en jii hen ko wayno hande Saint-Louis ne hen jeeya Matam ne hen jeeya Kédougou ne hen jeeya Tambacounda ne hen jeeya nokkuji kewɗi hande Kolda ene hen jeeya wadde ni ɓe mbi ɓaade ko noon woto tan ƴetten foof tan mbiyen eɗen donda ɗum Dakar saabi laamu ngu waɗi décentralisé ɗen ɗon bowelaɗe diwoje ɗe kalɗen joni joni to banggue limtugol hayso tawi en ndiwi won ɗuɓe hen ko aéroport ɓe hen ko aérodrome saabu leydi ɓamtorto koto banggue gollorde jogtude nokkuji ɗi te jogtude nokkuji hen jeeya ko ɓuuri yawde ɓamtude leydi ko wiyete ko ɗen ɗon bowelaɗe diwoje kadi aéroport Ousmane Masseck Ndiaye ko aéroport stratégique hande to banggue lelgo Sénégal eko fayarde ɗo e lebbi seeɗa leydi men mana tan ko wiyete ko fewnude gaz kam e pétrole e on tuma aéroport o ma webtin descente woni gostodiral miijoji walla atelier ji plateforme uji transport gueɗe mbaɗe noon tawi neɗɗo wona ken ara Dakar ƴetta auto muɗum kadi loncegol ngol donc so tawi ko directement jippiɗa aéroport tan natara koye wuuro walla paya on ɗon zone mo ganduɗa ko pétrolier kam e gaz kono noon addani en ni miijade hen fuutankoɓe ko sikkude ummortoɓe caggal leydi ummortoɓe men caggal leydi ɓe so gaari ha ɗon tan déjà ma ustan ɗumen won certaine distance kono ɗum hélas mi aɗa andi won hen so tawi gummima caggal leydi soɓe jippaki Dakar tan welataɓe ko wawi wonde foof mboɗa andi hay sinno aéroport watnomo dimat an sa woni par exemple États-Unis walla France a ari haɗema miijade aéroport dimat taw miijoɗɗa ko aéroport Dakar par ce que il faut jippoɗa Dakar woda ko naworɗa donc ko ene wawi jognade gartam ɓesguli heeɗiɓe toonɓe sikki ala par ce que ɓaɗor hande o mo ala haaju Dakar ne wawi yiyade directement Saint-Louis par ce que mbiɗa sikki ko heɓato Dakar ko ene wawi heɓade Saint-Louis donc machallah ene wawi Allah yaw ɓeeɗa quoi amin ya rabbi bon namdal men batnigal woni beele an haqqille ma ene tongi ɗo e duuɓi daɓɓi tan embouteillage ine iwe leydi Sénégal ha laaɓa so Allah hakkillam jaggani franchement jaggani par ce que pourquoi mbimi noon nde train express régional ari nde mi miijinomo Mamousso kono elle nde train express régional ari nde hunde koko ɓeydi déjà donc mbiɗa sikki tan probléme Dakar réglude probléme embouteillage Dakar ndaw duuɓi ɗum noon pour ɗum régla il faut miijo ɓurgo ɗo henna luggidde gon miijo il faut ko Dakar
no ɓe goniri wadde décentralisé aéroport ɗi ni ɓe mbaɗa décentralisé golle ɗe hannde so tawi wiyama Dakar yo won lamorgo administrative yo won lamorgo économie alay sago waɗa saturé ɗum jibinɗe caɗele c'est vrai eɗen jonna miijo maw leydi ndi wadde décentralisé wani ɗeɗɗide Dakar nawa ɗum toon to wuuro Diamniadio kono noon ela sa ƴeewi hannde fof ko Dakar administration économie goɗɗum e goɗɗum fof ko Dakar sinno hannde Saint-Louis waɗnoma capital administrative ne wayno ma feccere nde ummo ɗo faye Saint-Louis Saint-Louis wasa ɓittude Dakar wasa ɓittude goɗɗum nawe Thiès ɗum nawe Tambacounda ɗum nawe Kolda ɗum nawe Matam ɗum nawe e won tuma noon yimɓeɓe manam ma hunde kono hannde o kala mbo haaju kala gonɗo diwnoɗi ɗi aɗa ɗaɓɓa haaju o fewata gaga yettaki Dakar saabu foof ko Dakar waɗa donc pour oɗo embouteillage itte walla o natta alay saago Dakar waɗe ko wiyete ko ɗeɗɗite saabu Dakar ko ɗeɗɗi oɗo saaha ɗum waɗi wiide noon mi miijaki oɗo saaha vraiment embouteillage Dakar caɗele muɗum ne ñawde ɗo e dumunnaji paaɗi so tawi ngoɗo miijo waɗaka te ngoɗo miijo mboɗo andi mi anda hol président jogotoɗo cuusal e jamaragal waɗi ɗum ha yimɓe jalta ɗeɗo caɗele ko noon mataw won tan ko président mo ganduɗa hoorema ko Bulfale so wona ko oɗo wino ñande holmo keɗno ñande ne haala o wi wonde kanko so woni président de la république e ko conña so woni président de la république palais de la république ko ummoto Dakar o wi o nawat ɗum je pense que ko Diourbel walla o nawa ɗum wonno ko goto mo haali dal o wat toon palais de la république tawi ɓesguɗe ɗi so cohli hunde e palais ene kadi wonɓe ganduɗa meeɗa yiide palais de la république e wiide makko hokka ɓen opportunité fawde hen yitere muɗum kono noon beele wona haala ni tan par ce que wona hunde wemde e sa ƴeewi guila palais dariɗo ene guila indépendance arani ha joni ko ɗo palais woni donc wiide aussi on certain kadi mi sikki mataw ko ɗum haala tan aɗandi ni ko ɗum haala dow tan mais aɗandi hono ñande no Modou Lo no wiyannoni adversaire makko woni Boynia non adversaire makko tafa oɗo woni sipirde mo adno sipirde woni Ama Baldé o wi Ama Baldé wi ko e won sinno anduno ko ni o wayi ɗum waɗi tous les candidats kala mo jiiɗa sana haala sikkata mataw wonta palais mais ñande fof yetti palais haala discours o change ne woodi réalité goɗɗo ko noon ni journaliste o wimi on ɗon ñande wimani ko kalta ɗo henne ko est ce que wona haala campagne tan o wi kam non so tawi o laamima palais o déjà ustat ko woni palais ko aɗa andi palais ne jogui hande sa ƴeewi subvention muɗum to banggue ko golorto hitande ko jeetati milliards e halis CFA o wi kanko so ari ustat ɗum kedde 30 milliards no o liggorto mais enen fof eɗen gandi wawa amnade saabu e structure mo ganduɗa ko kañum ɓuuri mawnude leydi ndi eɗen gandi wonko woni toon so ɓeyda ko fotani ustede donc koye valeur uji mawɗi jeeya heddi noon ko haala kam mataw neɗɗo fof ne wawi haalde mi sikki sen namdima so tawi en namdinoma ɗaha en mbimo so palais ne eggine holto nawate ene wawi o wi hen yo adde ha sara gulumbu ɗo tan acce ɗon jarama no fewi Amadou Moussa Anne machallah to banggue revide titre o kono kadi ne e actualité o ɗo gartirɗen ɗum en e yettude Abbas Sarr e namde muɗum no haaliri ɗum ni a haali ɗum joni en e haala ka gueɗe kewɗe mbawi egguinede guitte e lamorgo nawte gam kono noon palais kam mbeɗa sikki weeɓata walla ni mbiyen amnotako sababude wona maire darni ɗum ɗon wona kadi maire saaha jeytare nde suuɓa nokku on ɗon surtout kadi wadde mbeɗa sikki miijo makko yidde wiide wonde so tawi ɗaɓama nokku goto pour ɓesguji ɗi mbawa yiide ma won ɓesguji goɗɗi kedi ɗawaɗi sabu lamorgo ngo witani wonde ndeɗo hitande won ngoɗo wuuro hitande wonde woni ya wuuro wongo ɗum noon nattat jogade fayida mo joguinowo heddade e heddi noon ko no mbiruɗa ni gueɗe kewɗe mbawi ittede ɗo nawe nder guure ɗe comme aéroport uji mbaɗirte ni gollerɗe laamuji ɗi taw kadi ko wayno ministére uji ni hay sinno ko nokkuji mumen mbawi tellinede hay sinno ko région ngaji takkiji ɗi ɗum kadi ne wawi wallidde tigui a jarama ɗaha Moussa Ba woro jejjiten noon kanko woni koɗo meɗen inchallahu rabbi kono noon koɗo meɗen tan ko koɗo kadi aussi koɗo yewtere nde kono wona koɗo galle o saabu en nandani makko kala e saaha e kabaruji meɗen sababude jottodiral e jokkodiral hakkude piindi radio e Daka Média ɗum noon ko weltanademo no fewi ma en gar makko ko ɓoyata kono joni joni o paaden koye actualité actualité oɗo subaka hannde en jubbat seeɗa saabu jayndeji meɗen garti hen ko ɓuuri hewde ene wayno garaten ko ala haali Mame Mbaye Niang
e Ousmane Sonko ɓe koliti wonde tan koye oɗo saaha wona koye détat yutto kosi gam on ɗon audience toon to cour suprême onon chambre pénal mo ganduɗa kam tigui ardi walla ni tambiɓe on ɗon cour suprême ɓoyata hankkidini ene wayno jokkita on ɗon alahaali lombiɗo hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang alahaali gonɗo e appel saabu hene wayno guila nde o taƴana lebbi ɗi fullelade e kaso e nden amande 200 millions e kalis CFA kanko leader Expat CFO ene wayno tan o wonno koye ɗumninde o wonno mbiyen koye ha joni wadde ko wiyete ko waɗino ko wiyete ko ɗaɓɓade toon to cour suprême beele yo nden ñawore itte walla momte fuuse so on jiiɗi guila nden noon ne wayno ɓen ɗon tambiɓe ñawore nde cuwano taw kuccande gueɗɗe kono hande balo woni koye camp ɓe ganduɗa kañumen goni tambiɓe on ɗon cour to banggue ñawoje leydi ndi actualité e oɗo subaka hande goɗɗo ko jillumaw leydi Macky Sall toon to Ghana normalement walla toon to Congo Brazzaville jaafoɗon omo tawetno toon guila hanki o joddima ni e on hoorejo leydi Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso o yindiri kadi Sénégal naaɓe hewɓe tawi fandare nde ko wurtinde ngal jottodiral e jokkodiral hakkude leydi men Sénégal e on ɗon Congo Brazzaville caggal muɗum noon mo yilloyo toon to Dubai normalement gam hawrude ko yewti ko e batuji kewɗi gonde ya toon ko agenda mawɗo leydi ndi Macky Sall e ko yewti e on ɗon actualité goɗɗo ko rapport mo ganduɗa ko Kiwikuis mo ganduɗa holliti wonde leydi men Sénégal hande o juuwi ha heɓidande to banggue liberté d'expression liberté civique woni fodde kono kadi e hakkeji bani adama ɗo e nder leydi ndi ɗum ko caggal nde seppoje kaɗa so tawi waɗamane aussi waɗe ko wiyete réprimé woni ɓen ɗon yimɓe nanggue pawe juuɗe won hen ni koko kaɗa foddeji mumen to banggue droit civique no mbirat ɗum ni en hen pusgol lande Pastef foof noon ɓen ɗon tonggui mbi ko Sénégal e oɗo saaha nana yaari caggal jaarugol caggal kulɓinigol e ko yewti on ɗon fannu actualité goɗɗo ina wayno ko capitaine Oumar Touré kañum tigi waɗi démissionné woni acci golle muɗum toon to poste mo mairie de Dakar ko hanke waɗi ɗum officialisé passe makko e page makko Facebook eɗen gandi ko Barthélémy Diaz kam tigi wonnomo employé haysono tawi jibinino haala no fewi e ko yetti on ɗon fannu présidentiel 2024 toon to woni Rebeuss o wiyete ko Aliou Sané mo ganduɗa kam tigi ardi goto e plateforme uji dariɗi hande gam huccidirde laamu ngu o holliti wonde yidde makko tan ko yo laamu ngu wallumo e on ɗon droit makko civique beele so vote o yonti omo wawa tigui wadde voté kanko e hoore makko manam addanede toon irno so tawi vote o yonti o wawa tigui vodde firtima to ko Aliou Sané ɗaminaki jaltal muɗum ko adi ɗin sumgoji tijjaɗi ɗum wonno hunde actualité mo jubbanɗen bandiraɓe e oɗo subaka hande alkamisa ina woni 12 ina woni 9 lewru décembre hitande ujunnaje 2023 joni o en jaɓɓoto koɗo meɗen mo gonduɗen guila nane koɗo yewtere nde kono sikki ala wona koɗo galle o nangodiri funnange irnangere woy worgonde hade men jaɓɓade koɗo men Elhadji Abbas no mbiruɗen nane en kunanno bandiraɓe ƴewna en fuɗɗiɓe wonɓe toon to banggue YouTube to banggue commentaire uji hol fuɗɗiɓe arde oɗo saaha ko arantanɗa koɗo men ne heblo ɗaha Moussa Ba keɗen naata e rubrique invité ko noon Amadou Moussa Anne so Allah bandiraɓe nene YouTube o tigui rigui gadda jenɗum men ko wayno Alou Seyni Beley Nawo Diallo o wi merci Pindi Samba Moussa Anne salmini jarni Amadou Ba ko noon Amadou Diop Jamwali Tokoro ane min calmini Tokara Amadou Moussa Anne walla ko an min calmini an min calmini min e Salim e Halimata Dia ɗaha Moussa ɗaha Sow kañumne salmini wi machallah Pindi Ba Amadou kañumne ko noon Amadou Soumaré kañumne ko noon Amadou Ba machallah yo Allah ayno reena Raky Kane toon to Casamance holliti wonde ɓe belti so Allah ene jeeɓa ɓe ndewidi tigui rigui kala ko fati radio et télévision taw ko Pindi toon to Vélingara Mouhamadou Daouda Ba machallah li mo Medina Gounass kañumne holli vraiment weltade muɗum Aliou Sow Pindi TV kañumne wi ko on jarama Wan Touré ko noon
Gon Touré arti lawol gongol Amadou Soumaré salmini tigi rigi sen gummim ɗon on ɗon Thielo Abdoul toon to Medina Gounass kañumne ene jarno en e hollide kadi ene rewdi tigi rigi kabaruji meɗen no ndidirno Ndiaye Moussa machallah kañumne holliti welam muɗum Ba Kalidou kono noon holliti vraiment weltare mum ardini hen kadi ko on jarama on jayniyankoɓe Pindi TV Sow Salama salmini jarni en dutti mom salminanko l'enfant béni ko non Ousmane Diallo aussi machallah Filtra TV Sénégal ko mataw ko YouTube plateforme YouTube kanyum ni wadi ko jarama Anne e Ba Sen Oumar Ndiaye Moussa salmini Oumar Sen to Barkeji caggal majjum ko Amadou Baba Ndiaye ton ko Amadou Anne et Marie Bien machallah min ɓuri heewi tokaraɓe e ɓeɗo waɓe commentaire han voilà donc ko ɓeɗo dal puɗɗi quand même vraiment hollide koye men e weltare mawde donc enen aussi Pindi TV enen kala en beltinimoɓe ko chat en direct hande oɗon ɗo to gonɗen ɗo jomum ne mbawi wadde commenté en direct et puis commentaire mumen jetto kamɓe kala e mbaade kuuɓal ɓe jettama e oɗo saaha waɗɓe commentaire uji ɓe kadi wonɓe ganduɗa ne jeeɓa ene keeɗo tawi mbaɗani commentaire kañumen kala jettama calminama koɗo men hankkadine o heeɓima ko Daha Moussa Ba no mbiruɗen nane Daha Moussa Ba ko jaydiyanke toon to Daka Média gon radio walla nden haalirde tawate ko toon to Madina Gounass ko suka no mbimi ni to banggue duuɓi kono noon ko suka dokkuɗo gueɗal muɗum gueɗal jaydiyankagu ha timmi to banggue gollal e to banggue aussi baɗal e kala ko yewti e banggue terrain studio e reportage uji pattam lami oɗon nan ɗum e kala e saaha kanko Daha Moussa Ba ko tergal e nder gomo witengu CJP Convergence Internationale des Journalistes Pularophones ko membre de bureau kanko lomti Amadou Baro Ba gardiɗo nden ɗon fedde e ɗo e plateau o eɗen kalda e makko ko yewiti e nde ɗon fedde kono kadi e kuccam fedde nde jogui e golle baɗaɗe Daha assalamu aleykum wa rahmatullah waleykum salam Amadou Moussa Anne e salmitimama lawol ɗimmol kam e dennangal bandiraɓe ndenduɗen yewtere nde kam e rewdi yimɓe ɗe ko adi foof min bismimama lawol ɗimmol ma en mbat yewtere nde gooɓi jiili namde jaabuwuji kono kadi lasa basma namde e nder hen nde tawno ko noon kewɗen waɗirde ɗum ko adi foof Daha Moussa min mbima holko woni CJP jarama no feewi Amadou Moussa Anne min jettima e saaha nde mbimi ni nde cuɓiɗa fedde CJP yo won koɗo hoɓɓe ma e ndeɗo yewtere wiyetede Oulel Pindi ɗo e Pindi radio kam e Pindi TV en jettiɓe no feewi e onon e golle payidinde mbiɗani CJP a haali ɗum joni gardindi ko fedde jaydiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal Pulaar e nder windere nde nde ganduɗa sosa ko e hitande ujunnaji ɗiɗi e 19 woni 2019 e gardagol Amadou Baro Ba mo ganduɗa ni ko kañum e hoore mum addi gonɗon miijo Amadou Baro Ba noon ciftinen ko jaydiyanke ɗo e nder leydi Sénégal o liggoto hande o ko toon to RFI fulfulde ko kanko ƴettuno gon miijo yidde hollirde wadde pelle ina goodi to banggue jaydiyankagal ɗo e nder leydi Sénégal to banggue rendinde jaydiyankoɓe leydi Sénégal foof ina woodi kadi ne jaydiyankoɓe to banggue pinal jaydiyankoɓe banggue goɗɗo kono kadi ne woodi pelle ɗe ganduɗa ko hakkude leyɗele hono international tawi koko toɗɗi jaydiyankoɓe foof faltaki hay leydi gootiri kono noon ina ngakki to banggue enen to banggue jaydiyankoɓe dilloɓe ɗemgal Pulaar ngal ina hani nde heɓaten to wiite ko fedde nde ganduɗa ina rendiname e ɓen jaydiyankoɓe hay sinno yaltinaniɓe e jaydiyankoɓe ɓeeto waɗoɓe e ɗemgal français walla waɗoɓe anglais walla waɗoɓe kono noon hertinde ɗum pour ɓeydade walludeɓe golle mabɓe walludeɓe golle mabɓe guila e hebloji hay foof ɗum jeeyi sababu o dañi miijo ngo nde dañi ɗum nde kadi o ummaki tan kanko o haadi ɗon o iti wadde feere o jokkodiri e mawɓe e ngal ɗo meccal so mbiye mawɓe hen noon en ƴewat waɓene hammi Amadou Ly en ha e woɓɓe ɓe ganduɗa ni ko jaydiyankoɓe ɓe mbaɗani ɗemgal Pulaar kono noon ko leñol ngol jeeya kono kadi ko humpitiɓe meccal jaydiyankagal ko ɓen ɗon o disdidiri e mumen kala hen mo noddi kadi addi hen yiyande mum saabu noon eɗen gandi ko addi CJP ne wooda miijoji kewɗi godino gam darnude pelle jaydiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal Pulaar walla ni mbiyen fulɓe kono noon so en ƴetti hen yeeru Elhadji Tidiane Anne yo yurmede Allah woni mum on miijo ngo ɓe joguino ha ɓe darni fedde nde ganduɗa rendinno ko jaydiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal Pulaar e nder Afrique walla ni e nder windere nde foof hay sinno ngol miijo caggal nde o rutti e joomi ko hitande ujunnaji ɗiɗi e 1
en mbawi wiide ɗum wawande jokkude sabu mi jogui eɓɓoje kewɗe wawde wadde radio ji ɗi ganduɗa ko caktirɗe e nder Afrique foof ko ɗum laataji CGP ne kadi mawɓe ene jeeya ko mbasi Amadou Barbane aji gonɗon miiji hollirde wonde ina namdi darde mawde sabu gaga to banggue renno meɗen ko hunde sattude rendinde yimɓeɓe e nokku goto surtout ma ko wayno fedde ni kanko woni kadi o nani ɗin ɗon wasiyaji ɓe jallodiri he ɗum jeeyi sababu e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayi woni mayirde muɗum 2019 fedde nde daari tawi ko rendini ko jaydiyankoɓe ɗo e leydi Sénégal to leydi Mauritanie to leydi Gambie en Mali ha e leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa nanen tawi hen hande o sababu o noon mbimi ni fandare nde ko ngam wallude jaydiyankoɓe hutortoɓe ngal ɗo ɗemgal Pulaar wonɓe e nder caktirɗe ɗe ene hen ɓe ganduɗa ngala hebloji ene hen to banggue caktirɗe goɗɗe kadi ngala doole ngam wallita ɗumen e duusi ɗumen ha ɗen noon caktirɗe foof mbawa yarude yeeso kono jaydiyankoɓe kadi taw tampata woni tampata o ko tawi saɗa waɗa golle maɗa aɗa andi ni mbaɗirta ɗum ni kono kadi taw kadi ni eɓe mbattorma e nder gueɗe mabɓe ɗe ɓe jahata ɗe ɗum ɗon en jeeya ko imminno fedde CJP hani mbimini daari bureau dawal gadanal ngal duuɓi ɗiɗi hitande ujunaji ɗiɗi e nogas kami nogas e goho yeehi e woni 2020 2021 woni yilirde adanere nde kañum kadi waɗi hen ko fayidini yilirde wonde nde kadi daari koye décembre 2021 to Rañeru gardugol makko kadi kanko Amadou Barba ɓamti gardi ngu guila nden CJP nanɗo daari ngam wallodirde e jaydiyankoɓe huttortoɓe ɗemgal Pulaar e golle e dusde ɗumen nder meccal ngal ko ɗum ɗo woni fedde witende CJP ko noon en gandi fedde CJP ko feddere nde dendagal jaydiyankoɓe wiyoɓe mbimi wonɓe e nder windere nde kala e kuuɓal tawi fandare nde no ɗa ha wiiri ene wayno ko yoltude hujjaji ɓen jaydiyankoɓe e sikkuɓe hakkude laañi hujjaji mumen koko joola e nder leydi ndi walla e leyɗele mumen hande o beele eɗen mbawi wiide guila 2019 hitande ujunaji ɗe sappo e jeenayyi fewde ñalawma hande o fedde CJP ko daari ko beele pandale coynaɗe ɗe kanje kala ɗe keeɓama walla so tawi wona kanje kala hol pandale keeɓaɗe hen e a jarama no fewi e ngal namdal banggal fayida no fewi Amadou Moussa Anne no mbiɗani mbimi firti hande o fedde nde heeɓi duuɓi nayyi noon famɗani no fewi kono noon mi haali ɗum nani e nder haalaka ko wiyete ko fedde ko hunde sande surtout ma kadi to banggue jaydiyankagal meccal ngal ganduɗa wona meccal beɓgal kadi waɗete koye ɗemɗe meɗen no mbimi rendinde yimɓeɓe walla ɗum noon en mbiyata yettima foof kono kam ko wonno ko yidde e saaha e miijoji ɗi eɗen mbawi wiide ko heewi hen ko heeɓama ko adi foof no mbirumi ni wonno fandare fedde nde ko rendinde jaydiyankoɓeɓe saabu hoɓe majjodirno kumpan wonno hakkude mabɓe haaɓe jokkodiri kamɓe foof saabu ene gasa wonde taw jaydiyankoɓe wonnoɓe e nder leydi Sénégal ene mankuno andodirde e jaydiyankoɓe wonɓe to leydi Mali walla wonɓe to leydi Mauritanie ɗum ɗon fedde nde darima hen aɗum safra fandare wonde nde no mbirumi ni ko jaynanɓe foof ndenda jogo konngol gotol konngol ngol ganduɗa tawi inen wawi nanede nokkuji towɗi beele kala joni ko tawi so tawi won caɗele dañade walla won hujjaji ɗi ganduɗa ko jooliɗi fedde nde wawa yoɓade ngollo konngol yolto fedde nde koɓe ƴeɓɓuno ko ɓe mbaɗi hen hakke doole mabɓe walla ni mbiyen panel kam ɗe ɓe jooɓinoɗe ɓe mbaɗi ɗum heddi noon kala fuɗɗode waɗat caɗele tan a wawa fuɗɗade hunde nde ganduɗa ko jogorde yarude yeeso weeɓa ha ɓurta jeeyi sababu ene gasa wonde e wadde hen yaaha ummito kono kam foof ko toɓɓano ko en jiimi sirñinare ɓe ganduɗa ko terɗe nden ɗon yilirde en jii darde wonɓe e nder fedde nde goto hen foof kono kadi en jii darde woɓɓe ɓe kalmin nane ɓe ganduɗa gonani e nder fedde nde to banggue liggaki caktirɗe Pulaar baɗoje ɗemgal Pulaar kono noon ina battori ɗemgal ngal e nder gueɗe mumen hay sinno golle mumen dokkani wawi wadde ina gaddi hen wasiyaji mumen ene mbaɗi hen ngalluji mumen fedde nde waɗi ko ɓuuri ko hewde rendinde jaydiyankoɓeɓe walludeɓe karallagal ngal ganduɗa koɓe kutoro ɗum saabu so tawi eɗen mbawi wiide ko adide fedde nde darato walla ko adide hebloji ɗiɓe puɗɗoto hebloji ɗi mbaɗata ɗi ko membali walla buɓɓati ina hewno e nder caktirɗe ɗe fewi yana ummo jomum ina waɗata aɗa waɗa tan mbaɗirta ɗum tan ko yiide wonde Abbas Sarr hande nana waɗa yewtere gabboɗa ene waɗirta ni walla ni hen sa mbasa wadde no waɗirta ni kono taw a alana jomum rewani ɗo foɗɗo rewade alana ɗum humpito eyo a goo Allah rokkanimo rewde école aji saka jaaha ha keeɓa won humpitoji to banggue dudde ɗe walla ni hay sa heeɓi ɗum ɓayde koye ɗemgal Pulaar mbatta jaguirta ɗemgal ngal ko ɗemgal ngal ganduɗa wona hankkadini somi weela yo wattanno beeliraɓe foof gongoni hay saɗa wawi aɗa wawi meccal ngal to banggue jangde ma ko ɗum joguiɗa hen so tawi aɗa waɗa to e ɗemgal français ngal a rewna ɗum ha lawol saɗa waɗa e ɗemɗe goɗɗe ɗe a rewna lawol kono sa arti hay Pulaar he jaguirta ɗum ko cakan eɗen mbawi wiide CJP itti ɗum ɗon ha laaɓi ceer woni ittirde ɗum ɗe ko ɗin hebloji ɗi mbaɗi ballodiri hen kadi e mawɓe men ɓe gardugol Hammi Amadou Ly ɓe ganduɗa jalti koye duuɗe towɗe ɗe woni sesti en to gaari gandal ngal ganduɗa janggi ɗum koye nder duuɓi tati gara lowa ɗum jaynenkoɓe e nder balɗe
tati kebla ɗumen tawi kadi noɓe kewi ni haalirde neɗɗo yahani nder école aji ɗin ɗon janggoy toon ɗemgal jaaɗa janggoyde ko gandal ngal ɗo gandal kadi sinno koye ɗemgal ma jangganɗa ɗum a watta toon duuɓi tati mbatta toon ɗi saabu gogo nder sa yeehi toon ɓe katta tan e jangguidema karallagal mam jangguide gueɗe goɗɗe kono so tawi artirama e ɗemgal ma ko juutanno e nder duuɓi ɗiɗi gon wawi tonguede nder lebbi deɓɓi keeɓa ɗum ko ɗum ɗon noon kamɓe hammi amadou lihen ɓe ƴettata ko ɓuuri ko wadde fayida ɓe gartira en jii noon ɗin noon hebloji baɗaɗi ɗi ɗi battini no fewi nder caktirɗe ɗe e gasa wonde ɗo e Dakar kam ko ɓuuri kewde hewde ko yaltuɓe école aji ɗi ene gandi gueɗe ɗe mbaɗirte kono e nder Fouta o ha to banggue wargo leydi to woni to min gimmi to Madina Gounass hay nokkuji goɗɗi ɗum battini to banggue jewte baɗeteɗe battini to banggue ɓuuri hande a heɗot Diayni en ke waɗatma reportage mo ganduɗa an nisti anda Diayni en ko jaggata wonde oɗo ko jaltuɗo e école ko waɗi duuɓi limlimtinde toon woni toon koko hebla ene yalti kono noon so tii a yiiha humpitoyimode jomiri tan ko heblo e nder balɗe tati a tawat waɗi ɗum ɗo ko ɗum ballal ngo ganduɗa battini no fewi kono kadi en jii kadi ardiɓe radio ji kewɗi taw jagguirno caktirɗe ɗe tan ko yiilade hen ngaalu kan ala ko ganden gueɗe ɗe foof kono saabu rewde ɗin ɗon hebloji andinede holno radio jogorte ɗum ɗon battini hen no fewi guila gongel ngel no mbiruminani ni kawral dañama e nder jiitodiral manggal dañama sabu ko temedere e capanɗe jeeɗiɗi Diayni en ina rendi hande e nder ndeɗo fedde te wona tan leydi Sénégal gonga yimɓe ɗo e nder leydi Sénégal eɗen gandi caktirɗe ɗe carodirno no fewi wonɓe ɗo e lamorgo ngo Dakar naaɓe tan jokkodirno wonɓe Fouta ɓe kadi gasowonde taw wuuro ngoɗo ara tawɗon radio ji tati radio ne taw radio ji ɗi koye mumen Diayni en koɓe jogdaki hay won jokkodiri ni gandodira goto foof jokkat golle mum kono hande CJP woni sababu jilyurtodiral ɗum ɗon ko waɗa ko kono kadi ni hay sinno toɓɓe kewɗe ɗe ganduɗa keɓani yettede eɗen jogui jorto ma jotto e sahaji kono kam yottaki temedere mbawi wiide kam capanɗe jiiɗi nder temedere nde yettima saabu ko wonno fandare nde ko yimɓeɓe ndindi hen ko noon haɗa men ɓaftude foof saabu en gandi wonko saabi Daha Moussa ari ɗo wonko saabi CJP ari ɗo ko won heblo tindagu toon to Djoum kono Elhadji Abbas aɗa jogui namdal eko yewiti eko Daha woni haalde ɗo henne ko to banggue CJP noon bisimilla ko adi kadi en gara e fandare adduno ɗo hen CJP Allah jarama Amadou Moussa Anne kadi en beltinima so Allah musidɗo tedduɗo hono Daha a weltanama no fewi mais également jinnuɗen tan andude ko CGP ko waɗa ko créé e joni manam ko sosa ko fewde joni hono foti hebloji mbaɗɗon gam vraiment te kadi hebloji mbaɗaɗi beela on jiini ɗum gartam tigui rigui ngal gandandam hoorema so jomum heblama hen so yalti so waɗi erreur onon dutto e muɗum aussi mbiyon ɗum e wonde ande ko keblanoɗa ko wona ɗum ɗon mbaɗɗa a waɗi ko wurodiri e ko mbiyanɗa ko tigui a jarama no fewi Elhadji Abbas Sarr e ngal ɗon namdal bangal fayida ngal namdiɗa machallah no mbirumi ni CJP gongni waɗi golleji kewɗi kono golleji ɗi ɓuuri yarude koto banggue hebloji ɗi kam e jeeya ko ɓuuri hen ko mantinade a haali joni Amadou Moussa ko jogoriɗo addude hen ko e mbaɗi koyen tolno e hebloji tati heblo adango ngo waɗa koto Bokke Dialluɓe e ballal jagorgal ngal ganduɗa ko Abdoulaye Daouda Diallo en e woɓɓe ɓe ganduɗa jaggi hen gam wallidde kadi Diayni en koɓe mbawa hebde ɗinno hebloji yettude hen kadi Elhadji Abou Ndiaye mo ganduɗa gardiɗo Dakar Média kañumne kadi en jaggono hen no fewi caggal ɗum noon kadi yahama to Raneru ɗo mbirumi ni assemblée général ɗimmo nde waɗande woni décembre 2021 yahama toon waɗa heblo ngo ganduɗa duumim balɗe ɗiɗi e Raneru bureau ngo kadi hessitina toon nde imma toon ɓooyani koye ndeɗo hitande ni e mois de juin e darorde muɗum heblo yuɓɓinama to wargo leydi to eɗen gandi kadi no kamɓe haalinani ceerudal ene waɗi taƴere ne waɗi hakkude Diayni en ko wonɓe to banggue diwan mo Kolda o wonɓe to banggue diwan mo Tamba o walla diwanuji kiiduguen toon woɓɓe ni en cikka taw jaynirɗe walla caktirɗe pular ngala e on toon banggue e Diayni en ko wonɓe Fouta ɓe ene waɗi Amadou Moussa ene jeeno e tawtoranoɓe ɗum ni e yi kawrino toon go hakke temedere e capanɗe Diayni en kawrino toon kebla ɗiɗo hebloji tati CJP heeɓi ɗum wadde tawi ko hebloji ganduɗa duumima hakke ko ina tolno e balɗe tati tawi kadi ko no mbirumi nani ni koko janggueteno e nder duuɓi tati ɓe juppana ɗum e nder balɗe tati tawi kadi ni hay sinno ma wi wonde balɗe tati ɗi pamɗi kono kam ko ɓuura ko himmude ko Diayni en ko sohlata ko ina golloro e nder meccal muɗum walla ko ina wallito e nder kabaruji heeɓi ɗum e nder ɗen ɗon balɗe tati te kadi mi haalinani haalam ɗum battini so tawi nafoore yiyama hen ɗum battini no fewi e nder golle saabu wayli jewte battenoɗe ɗe hay sinno a waylani a heddima nder caktirɗe a waɗa waɗirteno ni an e hoorema aɗa tina e nder hoorema ko mbatta ko kam ɗum ɗo an e hoorema dañi ɗum rewani lawol aɗa tina ɗum rewani lawol kono kadi no mbirumi ni so feeɗe nde ene rewidi kadi golle batteɗe so tawi mi jaabima namdal ma kono noon a jaabima namdal men tan battindigal jahoɗa mbeɗen hojomaji nden dogo Amadou Sa kono namdal battindigal woni e lemine ni aɗa haala Diayni yankoɓe ko hay sous région o en onon jogui koyno Mali en taw ko sukaɓe pularo fon en taw ko Diayni yankoɓe beele onon jogui miijo un jour jalton Sénégal jahon
ɓe jaha hebloyde ɓen ɗon caggal leydi tigi a haali no ɗum kadi jeeya koye paadal saabu ɓe haalinani woni fandare yummare nde kam ko aada taw gueɗe goɗɗe mbaɗe yo yimɓeɓe foof julyultodira jeendira cate darima catal to Gambie so fedde ne jogui catal mum toon ene jogui catal mum to banggue Mali ene jogui catal mum to banggue Burkina Faso catal mum kadi ɓoyani ko darnama to toon to leydi Mauritanie catal ngal ganduɗa kadi eɗen jetta ɗon Oumar Elas Thiam gollidiɗo men e oɗo galle ɗo kanko woni ko kanko jogui ɗen ɗon gueɗe kamɓe nima ɓe garɗo e nder leydi Sénégal ko in tolno yimɓe joyo jogon imma toon gam hawrude e golle battiɗoɗe fedde ne ina e miijoji muɗum e sahaji garoji yaltude leydi Sénégal yaaha Mauritanie yaltude leydi Sénégal yaaha Gambie walla yaaha Mali walla yaaha leydi gonɗi e gondi gam tawoyɗi ɓe jayne ko wonɓe toon ɓe ko wonɓe ɗo e leydi Sénégal ɓe keeɓi ko wadde e mumen kadi fedde nde no mbirum ni soko ñalaɗe mumen goɗɗe baɗetede kaɗata tan nde leydi Sénégal saabu nde tituri ko hakkude leyɗele nde wona tan jayde fedde nde leydi Sénégal ɗum addi helmere international nde woni ko fedde hakkude leyɗele paaɗen koto jum pour mbiyen mbasen wiide CUJP fayi ko toon to jum ko heblo fedde nde jogortoon wadde tawi kadi ko jayndiyankoɓe heeɗiɓe ɓe to banggue rew leydi ndi joopa hen woni ɓen ɗon ɓe Saint-Louis e ɓen ɓe Matam ɗin ñalawmaji kommade e holno ɗi ciforto e jarama no feewi o mo ganduɗa ko Amadou Moussa han min jettimi ngal ɗon namdal kadi machallah no mbirɗa ni so en gaari ɗo hannde ha eɗen jewta ko yowiti CJP fandare nde ina woni hunde ɗum woni fandare nde ko ɗum ɗo ko yewti ngoɗo heblo ngo kaldaɗo joni caggal mois de juin heblo ngo ganduɗa en mbaɗi ɗum toon to worgo leydi Sénégal mbaɗen to Madina Gounass rendini Tambacounda Kédougui en Kolda e ngol ɗo kadi paaɗen koto rewo leydi to tawi jeeyi heblo ngo ko diwnuji ɗiɗi leydi Sénégal diwan mo Matam kamɓe diwan mo Saint-Louis kono kadi e leydi Mauritanie mi haali nani catal gongal tongal en rokka hen hakkille ko in tolno e jaydenkoɓe joyo jogor ɓarde kawra e ngoɗon heblo fandare CJP e ngoɗo heblo noon mbiɗen ni ene gasa wonde taw CJP koko fotno wadde assemblée générale e mois de décembre o saabu timmi duuɓi ɗiɗi kadi ko ndeɗo yilirde jooɗi gam waylide yilirde nde woni bureau ngo hestitina ɗum woɓɓe kadi jola hen kañumen gam wawde gollude jokkude golle ɗe nde tawno koko jokki e wawde kadi yettinde pandale ɗe heblo ngoɗo noon ene gasa wonde certa e hebloji CJP jawtuɗi ɗi foof saabu ngoɗo heblo wona heblo tan heblude yimɓeɓe holno reportage waɗirte walla holno yewtere hufirte e ndeɗo ngoɗo heblo yaari koto banggue ɗen gandi leydi Sénégal fayi koye sumgoji woni élection ngaji e hitande paaɗe nde so tawi darima heblo ngo ko hen yowitto jaydiyanke e saaha sumgoji holno jaydiyanke foti sufrade hen guila e holno foti hiɓirde kabaruji ɗi ganduɗa gonɗuɗi taw waɗa ine waɗe manipulé ene hutore e saaha sumgoji en gandi hewɓe meɗen e woni yimɓe ɓe ganduɗa ko dilloɓe to banggue dawrugol ene jagguma walla jagguirma tan an ɓayde won tolnoma jogaki jaydiyankagal to banggue karallagal humpito ene kutoroma rewnude mumen message uji mumen taw ɗum waɗɗaki mi waɗani jaydiyanke poɗa tan ko saktude gonno heɓa ko hen to arduɗo ɗum ko hammi Amadou Ly Ousmane Makali lewlal communication woni gollidiɓe CJP e gonon heblo ko ɗum woni ko nawat toon CJP rendinde 50 jaydengue heblo ɗumen ko yowiti e jaydenkagal e saaha sumgoji ɗum woni kono kadi so tawi heblo ngo joofi balɗe ɗiɗi ñande aset jeenayyi dimanche sappo on noon kikiɗa dimanche kadi waɗe assemblée générale mo ganduɗa yowitto koye mbayligu fedde nde ɗum ɗo woni ko nawata CJP hannde o tawi noon cifti en heblo ngo waɗata koto jum e nder département Podor jogori wonde ko ñande jeenayyi e sappo ndu lewru ndu gonɗen woni aset e alet normalement ko hol jopaɓe e ngoɗo heblo beele ko jaydiyankoɓe tan walla animateur uji e haralleɓe en hen jopa e a jarama no fewi mbirumi ni CJP hay sin inde nde wiya hen ko jaydiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal ɓuurade nder windere nde kono eɗen gandi nder rendo meɗen gueɗe ɗe en irtidiri no fewi haralleɓe ɓe aɗa arani e radio tawa karallo mo ganduɗa ko kañum waɗata ɗon kabaruji ni karallo taw ɗum waɗa kabaruji ara e radio kadi tawa hay jaydenke goto ala ɗon woni noon tan ko animateur uji ɗi ganduɗa en mbaɗa jewte o nder jewte mabɓe hen noon oɓe bismo hen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe dawrugol eɗen gara en jewte ɓayde ene moƴƴi ɓen ɗon kañumen keble heblo ngo haalante hen jaydenkoɓe kamɓe foof ndindinte hen hay sinno noon ene fandare fedde nde sernude gueɗe ɗe woni waɗande haralleɓe heblo banggue eɗen gandi ene serti to banggue technique taw haralleɓe ne kebla hen gam haralleɓe nana e nder fedde ɗe kono kadi waɗande ɓe ganduɗa animateur uji heblo kono noon e oɗo saaha goɗo heblo kala tigui koko joofi ene toƴƴi jaydenkoɓe ɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗata kabaruji ma tawtir ɗum ko wonɓe jewɗe hay sin hewata ma tawtir ɗum kadi haralleɓe ɓe ganduɗa
koko dillata e banggue jiɗɗi fof kono kam heblo ngo nayorta ko to banggue technique to haara tan koye banggue no mbiruɓe ni ko yoti élection ngaji ɗi ɓeɗo fof ma joofi hen ko hay sinno ko ɓurata hewde ko doole ɗe ko jaydiyankoɓe woni pour to guure jaydiyanko anda no hebliri no heblori walla no rokki kabaruji e saaha élection ngaji guila e campagne ha e nder élection ngaji ha caggal muɗum ɗum noon ɗaha min gaccuma poftoɗa seeɗa koye alhaali jaydiyankaw keddortoɗen kala e saaha eɗen mbaɗa e nder yewtere nde chronique min hannde oɗo ñalawma koni sifori mbiɗen ko weeli hiwde ko dariba kono wona ɗoggitiba rewi e colli jaydiyanke yo tongo e éthique et déontologie hol hamme hol hoore wendu ko inde chronique mbo oɗo ñalawma hannde alkamisa kettoɗen nde diaspora nani olel pindi subaka law noon bandamar yettolel pindi subaka haɗo kongal meccal noble no won hen mbirata kono noon sinno ko guesa wiyete kobo fuɗɗima soyde sagataɓe worɓe e rewɓe fonnoɓe lewde jabba gawa ndema ndena beele soñe hen janggo cammeje keele ha wonana yonta ara yowo awdi moƴƴiri ko ɓen sagataɓe rewɓe e worɓe lelni jaale e jinnaɗi kocci sakuji mbakki tambi kuuɗi ina parnoro wonde jaydiyankoɓe tawa gona gonti wonkaniɓe ko gonani ina ñaaya guesa awraba cammeje keele hol hamme ni hol hoore wendu beele ko ha nane boy laawi nayyi haadi haɗa banda men ina foti haade ɗo gure kaadi woto keeri jiiɓodirde ayo jaydiyanke yo won jaydiyanke rento wonde jañiyanke jañña heɗotoɓe ɗum mi huuli o sifa mo coynanimi ngal meccal noblo janggo ɗo jaydiyanke suutata konngol jingol wiya mboɗoni nawaram ɗo kuɗol windata siifa jeddi yo baalaji dimgal potat so ɗum ala nganuma liɓa jappeje jaydiyankoɓe gandede gacci winde ko tawaɗo imum so o heedi heeda yaltinaka ngal meccal woodano worani bone kay fuɗɗi koto jaydiyanke watti wadde lowe lombe kabaruji haala ɗi diwa ɗiya nam wona hunde foof haalate o yewi woodi kono haaldotako kono ala ko haalotako so gonga yonti yo haali beele fenandi ina feeña yabɓe banda men jaydiyankoɓe ngare ɓorten ɗi comciɗɗi ɓorni ɗen ɓornoɗen ɗimen guila diwani juuɗe ko noon ko chronique men e oɗo ñalawma hannde ko yewi tiyal haali jaydiyankoɓe inde nde ko hooli hamme hol hoore wendu ɗaha e mintaji toko sabu waktu mo guddisen ɓoggol ngol koko yonti hanke ɗin bandiraɓe nane ɓoggol ngol ɗum ɗo ko holɗum ɗo firtata ko hannde en jii nokku o ene heewi ari oƴƴo holko CJP dari e oɗo saaha walla hol peeje foti wadde ha ɗum ɗon wawa wasa jibinande jaydiyankoɓe hutortoɓe kono kadi janggo ɗum ɓe caɗele janggo a jarama no fewi Amadou Moussa ko adi foof ko yettudema no fewi e oɗo chronique baɗɗo fayida mo ganduɗa a arti kadi a tonggui ɗum foof haala ka foof e raɓɓiɗinde ɗum machallah a jarama hen ko witi e jabade ngal ɗon namdal ko a haali ɗum e haalama mecce kewɗe koko natta kono noon ko jaydiyankagal ɓuuri hande nattede walla ni sen mbawi jofade gonga ɗemɗe ɗi foof dori hen ko banggue rendo meɗen ɗe ɗum natta no fewi yimɓeɓe hay sinnoɓe a wawa sernude hande goɗɗo jaydiyanke mo wona jaydiyanke taw ka jaydiyanke aɗa nawde hen politique ha yaaha ɓo yimɓeɓe natta famde ni mbeɗa an ka jaydiyanke walla ka politicien taw gueɗɗe fo waɗi so tawi a haali tan peeña sa waɗi analyse plateau ande to keɗɗa ande ko nokku mo ganduɗa walla nokku teɗum ko probléme wonata te jaydiyanke a haali min nder chronique ma o koko foti wonde hakkude ga e ga ka poɗɗo wonde hakkude ɗum taki ni haɗa nder hen wota jogo fedde wota jogo lawol wota jogo firtani wota jogo kono ko waɗa e nder gollal ma ngal woto ɗum feeñ hen woto feeñ tan ɗo garɗa e nder kabaruji ma foof a taroto kabaruji foof tan jagga kabaruji Hammadou Gounar walla kabaruji Madina Gounas mbiya ko ɗum tan jawtinda e nder journal ma walla jagga parti goto tan mo ganduɗa kabaruji mum jawtinda ma yimɓe foof ha kadi gandu oɗo banggue kettuɗa wota taro kadi woto feeñe nder ma Madina Gounas yagal ma woto feeñe nder jaydiyankagal ma tijaniyankagal ma woto feeñe nder jaydiyankagal ma politique hay saɗa waɗa politique an a hakkude ma e Allah a hakkude ma e neɗɗo baɗowo kono woto addu ɗum e nder meccal ngal hoɗum heewi no feewi mbiɗa ni waktu men yajani kono ko hunde fonde kadi sabu hande beele jimmi wiide ko beele CJP ne jogui ɗum ballal ɗum daɗa yimɓe daɗa e ɗum ɗon mbiɗani ɗum yi ha jaydiyankagal ngal natti wadde fayida natti jogade valeur mo hanno jogade ha yimɓeɓe fonde fedde so jaydiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal pulaar ɓeɗe kañum menen daari ɗum woni golle muɗum
ko huurde jaynenkoɓe feɗe nden jogui anniyaji no wiɗeni kadi foof rewindade ko ɗen ɗon caktirɗe kono kadi rendinde ɓen ɗon jaynenkoɓe tawi kadi ko jeeyaɓe nder fedde nde taw goto hen foof ne heptinani anda beela ka jaydiyanke keɗoɗa e wonde jaydiyanke taw kadi ɗen caktirɗe ɗe oɓe jogdo e jomumen to banggue jokkodiral to banggue ardiɓe caktirɗe ɗe taw wona jomumen ene gona nder hen so tawi jomum ko jaydiyanke ande ka jaydiyanke mbaɗa jaydiyankagal si a natti wonde jaydiyanke kay CJP ma jogodo lawol e ɓen ɓe ganduɗa ardiɓe caktirɗe ɗe mbawa kadi annen ɗum ɗum kadi ko golle ɗe ganduɗa ene foti wadde ɗum e bureau hesso daroton ngo gam laɓɓinde gueɗe ɗe jarama ɗaha hélas 30 secondes ko ɓeyɗɗa e ko yewti e oɗo fannu bon en fait ko weltanadema rek e tigui rigui oɗo chronique baɗɗo fayida kadi ina artira hakkillaji yimɓe heeɓe hayso tawi ka janoɗo aɗa ɓocciti neɗɗo ene waɗa par ce que neɗɗo timmani eyyi aɗa waɗa gona journaliste mbawɗa wonde foof neɗɗo mo timmani aɗa waɗa meccal taw aɗa yiiɗi amudu nannuma hen e andude ɗum e janggude ɗum ni mais par la suite wooda ko difti hakkille ma nawru ma ɗum waɗi neɗɗo timmani donc genre chronique aji mbaɗi ni sahaji ne gartira yimɓe e lawol poccingol donc Allah jarama on fannu on jarama golle moon jooɗi peewi e noddoɓe nane ɓoggol ngol no feewi ɗum noon waktu mabɓe koko yonti 78 153 81 05 musidɗo bisimilla waɗa seli jaam tan kay tina jaam hol musidɗo hoto noddirta o Amadou Diop haare law bisimilla ma Diop mbaɗen toon dere woɗɗo radio ngo seeɗa seydi Diop jawal toon bisimilla Moussa An bisimilla ma Diop bisimilla Diop a salminama Seydi An Seydi Fall salmitama Diaw en calmini on ñaagi moon duwaw min neldi on duwaw jarama jaabima duwaw yalla joni balɗe moƴƴino battale amin ya rabbal alamin Amadou Diop bandiraɓe haare laaɓe kuuɓal calmini on Seydi Diop mi kelima kabaruji laaɓi labti machallah jarama Diop yalla humtirema onon kumtirde min amin barke Mouhammad hande piinin walli min jarama Seydi Diop hande kumtiri kala ko kewaduno o est ce que machallah yalla joni balɗe moon moƴƴino battane moon amin ya rabbi amin ɗum ɓe jaggi ha tiiɗe nannen bandiraɓe moon keɗo on est ce que jarama hande wuro ngo hande hay oɗo laɓɓoni ko goto radio o tan heɗete est ce que radio hayre tan radio hayre tan radio jannet tan ko damel min keɗoto e moɗon Damel FM la 92 noon keɗono radio ɗumen no fewi machallah a jarama Seydi Diop golle ma jooɗi Allah peewi joni balɗe moƴƴino battande amin ya rabbi amin en calmi ala beltamo jabba sar mi ñaguimo duwaw en duwaw yalla noon woni kibogal arde fanayi eyyi jarama inchallah arde toon jeya arde toon jeya ziyare jarama jarama en inchallah beltanimo min en gasa so Allah addimo toon en gasa jiiɗo Abbas Sar eyyi jarama jarama kono ɗum noon mataw ko ɗum invitation en direct certainement parce que ala ruttade caggal ala ruttade caggal de kono rek yalla toon te Skype so tawi won jettiɗo 78 158 81 05 musidɗo bisimilla allo bisimilla bisimilla ma jawale mon yawur on calminama on juurama calmitima en calmini heddiyanke noddiyanke haaliyanke fof ko Fatimata Badelle Hayre Law wallahi kañum Seydi Ba a wayrama seeɗa e hoto jaam wayru moon mbiɗa hettude mittunade tan gon kay en calmini nder leydi hay caggal leydi Seydi Ba Taha Moussa Ba a salminama joom batanne dia no Alhaji Abou Ndiaye waɗi on sellimo e jaam en calmini bandiraɓe ɓe fof jarama eyyi hen haala pulaar ne mbiya tan colel accu ha mbawa mbaɗa moƴƴina celli fof ɗali ha mbawi mbaɗi moƴƴi neɗɗo kala ko ina waɗa yo janggoy ha wawa so banggue jayiniyankoɓe to nden mbaɗata hen ko waɗi fayida on calminama on beltanama jarama mi salmini ɓinnuɓe on kaɗaɗe ɓe jarama Fatimata Ba toon to Hayre Law kam ne hettoto c'est ça kono noon mbaɗi jooɓi olel ko gotel ɗum noon ɗa ha won jettiɗo e 78 158 81 05 bismillah bisimilla musidɗo aleykum waaleykum salam on calminama on juurama kadi on beltanama calmitima sangoto ko ardi foof invité o kadi o haali kadi haala mbaɗa ko fayida tigui kadi ɓe ganduɗa ma yimɓeɓe kadi ne poti kadi wattude haqqillaji mum no wiiri ni tigui goto foof kadi wasa yawtude kadi ɗo foti kadi haadde ɗo anda kadi ɗum ɗo woni meccal mum tan haada hen wasa yiide ganduɗa hoore ma sabu yidde tan yiyede walla yidde nanede tan wone haala ko tawa ko wona ko foti haalde surtout ça ene wawi kadi ɗum ne wawi lorode ɗum walla na ɗon ɗum hen caɗele ko yimɓe jii hen
ɗum noon ganduɗa hoore ma mi weltanimama tan mbiɗa yo Allah wallu mi salmini on kadi mi juurima on e mi asiri kadi bandiraɓe kadi aroɓe kadi min ɓawa kadi nadde kaala hen salmi on jarama monsieur l'ambassadeur a weltanama Ibrahima Sango toon to Demet hettoto en koye Demet FM la 92.2 en beltanimomo no fewi toon to Skype noon ɗeɗo balɗe mi teski bandiraɓe ne manque nadde en ganda hol caɗele goɗɗe Elas Diabo on jettiɗe 78 158 81 05 assalamu aleykum aleykum salam mbaale jam waale jam yo wal ɗon alhamdulillah musidɗo machallah nan tam Madina Gounass aɗa nan Thiam Madina Gounass machallah Seydi Thiam bisimilla technicien Dakar FM min beltino émission no feewi jarama Seydi Thiam min keɓɗa min jeeɓon machallah min beltima waɗi invitation am sabaye jarama Seydi Thiam min beltima émission no feewi on jarama jarama Thiam ko noon yettonde tan yettonde jiiɓi hadnan Thiam salmitama no fewi technicien Dakar FM ɗum noon en beltanimomo kankone no fewi 78 158 81 05 walla toon to Skype pindi espace radio yewtere moon orel pindi subaka won musidɗo jettiɗo ɗa bismo wasata taw ko Madina Gounass najo bisimilla musidɗo assalamu aleykum allo aha bisimilla salamu rahmatullah bisimilla min calmini on min juurima on yo min calmitima salmi dennagal bandiraɓe machallah wal musidɗo o ƴeyno kumen walalde Youssouf baboy Thioy walalde bisimilla Thioy bismillah wi lawol Thioy min calmini dendagal bandiraɓe kam itti Allah jitti kadi jokkodiral men ɗon radio Demet jarama Thioy ndewde ko ɗon min keɗorto on ɗo koɗo mbaɗi ɗon ɗo tan hannde Amadou Moussa remi loore yanji ɗe weeɓani remtude kadi ɗo mem ɗon ɗo tigi tigi haade ko ballal faade moɗon walla ballal fewrude e moɗon minen so tawi ko omon ko yonti Allah sago min darano on en ko widiran yo yimɓe ɓe tinnade ha joni neɗɗo kala gollal ngal gollata ƴeew kala ko en siɗo ɗum ƴeew kala ko ene yonno ɗum mo ene jiiɗa ene jogori ɓuccude ngal ɗo gollal te ko ɗum gollal ɗum suutatoɗa ene jogori bonnude inde ma sa dañi kartoɗa geelaw humo cufiɗa oɗo kam ene woodi hannde o e nder renndo o yimɓe ɗin no feewi wona ɗum ko onone oɗon jettane Allah no feewi nde wonde Allah wi ko jette kam e ɓeydan on min jiiye moon sifaji badi fayida min mbiya on yo Allah yommoji Allah ɓeydan on Seydi Thioy o weltanama kanko ko toon to Walal no dirten no heɗor toon koye Demet FM la 92.2 gando wi noon gonɗo toon to Skype mi sikko ɓooyi toon fadde musidɗo bisimilla allo assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah Amadou Moussa no calminama Abbas Sall en calmitima en calmini ɗaha Moussa Baba ɓoyren nande dande muɗum koko Seydou Bari to kay Seydi Bari bisimilla ton mon waɗi fayida no fewi no fewi ko haalta neɗɗo tawi aɗa yiɗi habrude yimɓe walla fewnide yimɓe walla ɓoppuɗum janngu ɗum ha mbawa nde gara mbawa haalande yimɓe ko nafata ɗumen ko banggue o foof ko banggue diine ga to banggue aduna kandi ko jiɗɗa habrude yimɓe walla fewnande yimɓe janngu ha mbawa so wona ɗum tan bonnandema ɓuurede hewde e ko pewnuɗa gonga ko ɗum noon koɓe darni koɓe gumni ko yo Allah walluɓe hen haaɓe ƴetta fandare mabɓe amin ya rabbi ha pewol wawa yaltude hen inchallahu taala salmini heɗoɓe ɗi foof jarama Seydi Bari toon to kay hayɗi leydi Mauritanie lamorgo gorgol won musidɗo jettiɗe 78 158 81 05 Elas Diabo mo yettima assalamu aleykum Elas Abbas Sall a salminama calmitima mi salmini Amadou Moussa Anne salmitima bisimilla mi salmini ɗaha Moussa Ba yo salmitama mbiyum barko jaam Allah kisal mum fini to Madina Gounass ceeɓe jaam nde toon min o ko Baydi Sy gorko mo tulligale neɗɗo moon Siri Camɓe Baydi Sy bisimilla ma Sy eyi ko weltanade moon tan han Sy ñaganade moon Allah moƴƴere Sy jarama Seydi Sy ñagade kadi Allah waɗanta en jaam e nder leydi ndi amin ya rabbal alamin hay caggal leydi ndi en calmini kadi aroɓe ha yaltuɓe hoy goto gokkani amin ya rabbi ko kallon ko hunde wonde kanko ɗaha ko haali ko ene yuɓɓini waɗi fayida nde tawno koye mbaɗata ko kadi ɗumne kadi hunde moƴƴere wadde formation o e yimɓe fodde waɗede journal ɗum ko hunde moƴƴere jangge journal jangge
nde tawno ko yimɓe kabrata jooɗoɗa koye radio jooɗoɗa koye télé moƴƴi o kala hen kada waɗa laaɓa ceer laaɓa kadi wona goonga kadi journaliste kadi reno kadi wiide kadi ina wona politicien min dal mi yaadani ɗum wasa wonde jingowo wasa wonde jingowo sa woni journaliste ngaɗa wonde hakkude to tan won yimmo tan mo gandanɗa hoore makko suniɗo yo won gajjiɗo tan hoto won ga hoto won to dal haal gongo ɗa ko noon ɗum heɓɓolaw kano murta jarama fewi seydi noon ko weltanade mon tan merci beaucoup jarama ko noddiyanke men gana baydi si toon to Siwri Thiambi piinde espace radio musidɗo alu to Skype ko walema wale jaam hajja Oumou no celli sohna Oumou Thiam am to majjuɗa debal calminama de Thiam balɗe ɓe sikko ɗanot tan beltanama kadi jom fo balɗe fayida tigi jarama Thiam on calmini koɗo moon o machallah on kiɗo min ɓoyno heɗade ɗaha Moussa Ba hande kam min dañi fartanno heɓe yiide ɗum beltanama kadi nden jagal kagal ɗe ko hunde wonde fayida saɗa wi lawol kañum par ce que kon huppitoɓe joni noon en jii feccere joni wona dañi ko komi jeeji taw hay télé hen kalano no hay goto wawa famde feccere ko komi jeeji joni goppi ko gonno ko ɓorɗo mutteji goɗɗi jañaga kaga reɗi fayida ɓayɗon on kumpita min ñagadama tan yo Allah hokkol kattade tan no mbaɗirɗon ɗum taw pour lawol on calmina on calmini technicien mon o tan gandoli omoɗo jooɗi a jarama no fewi sohna Oumou Thiam min beltanimamo no fewi 78 158 81 05 ɗa ha jaɓa musidɗo bisimilla musidɗo allo jaam waali jaam alhamdulillah mbeɗɗon tampere jaam machallah ko ska piindi radio aha bisimilla musidɗo a yettima on calminama on juurama jaam machallah on manama on montama on ñaganama Allah moƴƴere yo jarama inde yettode noddirta o wiyete ko Alsane Soumaré noddanma ko to wiyete Tiyengel Tiyengel département de Kanel eyyi min keɗotoma koye Hunare FM gonga bisimilla Soumaré woni toon Soumaré bisimilla machallah min komin heɓe heeɗiyankoɓe tan min gona noddiyankoɓe gonga amen keɗo tous les temps ñande fof yallah amen keɗo jewte ɗe ne mbaɗi fayida no fewi machallah jarama ko kalɗon ko kala neɗɗo ngal gollal gaɗa golla wat hen fulla e fayida e tinnare surtout noon onon witeɓe ko jaydiyankoɓe golle mon wan noon ko hunde musde kadi ko hunde mettude presque wonɓe garata hen won hen ko ni hay saɗa haalde mumen kalantama no foti wade ni ɗum noon yo Allah won ballo amin ya rabbi Soumaré neɗɗo kadi kala gollal ngal aɗa golla waten fulla ma e fayida maɗa puniɗo kadi a joto tan noon ko musidɗo jaltuɗo o wini wallahi on ñaganama hen nde Allah wonata ballo Allah newnata foof amin yo Allah newnu foof on calminama on juurama minen komin hettiyankoɓe toujours amin keɗo radio go jarama seydi Soumaré amin jiiɗa nadde ko hande tan Allah newni ndeysan ko noon a weltanama Soumaré min calmini on kadi komin heɗoto heeɗiyankoɓe no fewi hayso min gona noddiyankoɓe jarama no fewi Soumaré radio ngo ko radio fulɓe ene weeli min ha no fewi on jarama amin jiiti hen koye amen tigui noon yo Allah won ballo jarama Soumaré Alassane Soumaré toon to Tekingel noon tawete koye département de Kanel en beltanimamo commune mo Ndendori déjà ɓe keɗoto en koye Hunare FM la 104.9 en beltanimamo kamɓe kanko e ɓen kala heɗotoɓe ɓe noddataɓe e noddoɓe kadi aussi jamma e ñalawma ɓe kono noon waktu huuɓi bandiraɓe nane ɓoggol ngol hay ga e numéro won rewoɓe ga e foof guildani ha joni mi suƴƴinen ga kono noon en jafnimeɓe tan nde tawno en mbawa ƴettedde foof kadi koye waktu gonɗen waktu kadi heedi ɗum noon koɗo cadre ne bandiraɓe dokken koɗo meɗen konngol ngol waynori rendo ngo to banggue heɗotoɓe e ɓen yeeɓoɓe kala
ɗum noon ɗaha dokkodiren aadi mataw toon to jum so Allah lamɗo jam tigi a jarama no fiya Amadou Moussa an min jettima no fewi yettude abba Elhadji Abbas Sarr kam mi haralleɓe men ɓe tumande cuuɓi ɗon yomin garɗo hannde min denda e bandiraɓe nde ɗo yewtere kan kadi min ballodiri mon on jarama en CJP kadi yetti on hen en jetti bandiraɓe heɗotonoɓe en ɓe foof heɗotonoɓe ɗe piidi kamɓe ɗin radio ji jokkodirɗi hen kamɓe kala ɓe jarama en jetti ɓen musidɓe kadi ɓe ganduɗa kolliri nana keɗo en toon Madina Gounass ha to Tamba eɓe jarama ɗen jettaɓe inde mabɓe ɗi ala ɗum ganduɗa ko Amadou Ly o jarama no fewi en jettimo en jetti ko ganduɗa ko Hamme Sall ɓe jettimo no jettete mo ganduɗa ko Mamadou Moussa goto e terɗe CJP wolti wonde heeɗo en e nder CJP en jarniɓe kamɓe kala tawiteɓe fedde nde en jettiɓe no fewi kono jettirten musidɗo mo ganduɗa wi ko Guiɗo Pular o tawite ko toon to Tamba en gasa taw koye woto e radio ji ɗi ganduɗa nan toon tawe o heɗorto en o jarama no fewi min jarni bandiraɓe foof en jetti kadi bandiraɓe jeeteɓe CJP foof ko kamɓe foof noten nden ɗo e noddago ganduɗa piidi noddi ɗum e oɗo subaka hannde on jarnama no fewi so tawi min dokki bandiraɓe ko ɗum woni ko patno e yewtere nde ko ɗum wonno fandare nde so tawi kadi woodi no wayi bandiraɓe ñagam yafuy kono fandare men kam wonno ko arde yettinde ɗo konngol CJP foof e gardagol Amadou Baroba min jarni on no fewi no mbiruɗa ni aadi men wonata koto jum so weli jum reɗoma bandira c'était timmuɗo kadi immoɗo e Dakar e gardagol makko kanko Amadou Baroba e Elhadji Abou Ndiaye en mbiɗa yetta e jettaɓe ɗon kanko Elhadji Abou Ndiaye e fondation Ceerno Wolle Ndiaye e lewlawol communication e gardagol Abou Samba Diop mo ganduɗa kañum ardi oɗo galle yentude ISO mo ganduɗa kañumen duysata ngoɗo e heblo ha wawi latade toon e jum en jarniɓe kamɓe foof e balle mabɓe en jettiɓe e darde nde min jettino ɗum foof eɗen mbasio kadi jaydenkoɓe foof yo keddo e darde nde jaydenko hande darade haadi men koye sahaji goɗɗi a jarama ɗaha min mbima tan nelal ngal yettima kadi a waɗi noɓe mbiruma ni machallah lomtima hoorejo o kamɓe dendagal terɗe CJP to banggue bureau e ɓen tawateɓe nder fedde nde kala nder leydi e caggal leydi foof calminama saabu o saaha e ɓen toon daara ɓe hen nana keɗo aussi kamɓe kala ɓe jettama no fewi ɗum noon Elhadji holko mbaynortoɗa bandiraɓe oɗo ñalawma eyyi ko weltanade musidɗo men ɗaha no fewi e wiidemo kadi yo jokku golle de toute façon neɗɗo so wiyama jokku golle tan taw ko golle ene moƴƴuno so golle moƴƴani tan a wiyata ya jokku waɗa noon jokke golle no hannirta ni ko weltanade aussi wandiraɓe men ɓe e vraiment e plateforme o sa ƴeewi eɓen doga kono hojomaji mbeɗen dokkata en wawa reftude mais yeɓe jaafo en ɓe ganda quand même vraiment en jii message uji foof kamɓe kala en beltinimoɓe e kuuɓal Moussa ha janggo sugara ñami a jarama Elhadji Abbas a jarama ɗaha Moussa Ba dendagal heɗotoɓe ne o saaha e daroɓe kala jettama calminama jafnama aussi saabu foof wawa yadude e waktu tongaɗo o en jetti ganduli to karallagal to banggue radio rési ko Oumar Sow Diobbo to banggue coordination walla mbiyen réalisation e ko nandi hen ko Ali Fall caméra ji ɗi to banggue télévision ko Djibi Dieng aadi mone olil ko janggo aljuma sallahu lamɗo jaaɓi oɗon jogdi aadi Adama Diop to banggue radio yo Allah hokki en wonde dow jaam dendagal jaydiyankoɓe rewo leydi Sénégal dokkodirama aadi toon to jum donde masinatoro ko aset e alet paɗo so Allah jaaɓi yo en gone jaam olel pindi subaka ko yewtere nde rédaction pindi radio waɗanto on e kala subaka olel ina soomi e nder mum doge ɗe jaydiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu jayde celal